Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Woɓɓe goo kadi haray ko mooɓindirgol, woɓɓe goo ɓe waɗa goɗɗum goo, hara naa ka baraaji heɓotoo. Hara ko fow muuɗum mbuuɗi ñaamete, fow muuɗum lakkere ƴaaray, kono hara hinaa sifa ɓee ɗoo tummbondirɓe ɗoo tumbondirta ɗoo. Ɗum noon hara e weltanike oo ɗoo association, kamɓe fow maɓɓe. Kono noon min jarnii kadi e ɓe mawɓe, ɗum ɓe ndee ɗoo juulirde maɓɓe, ɓe waɗi sifa ɗi darsuuji e ɗi conférence ji njani waɗe ka maɓɓe ɗoo. Kamɓe kadi, yo Allah subhanahu wa taala waɗu barki e geɗal ɓe maɓɓe ɓen, kamɓe kadi wona taalibaaɓe ɓantooɓe Lislaam. Ɓe arta mawɓe maɓɓe ɓen wonugol lampu yonnantooɗo julɓe ɓen. Haray no anndinaa-mi halfinaa weltanagol seeniiɓe ɗoo ɓen maa ko ko mi waɗi ɗoo, kono ko faala an on min mi waɗi senngo an ngon. Ko heddii kon haray mokobaaɓe, karamokooɓe, hooreeɓe amen ɓen, ɓen ɗon ɓe waɗanoyay en ko haani waɗde woo e ngon ɗon senngo. Haray tigi on, point on, min ko point gooto min yewtude. Ko point gooto mi yewtata, point on ko lanndal. Ko honno wuurirtaa abada? Honno wuurirtaa abada? Lanndal ngal no ŋarɗini haa, walla ko ɗum wuuri ara maayataa? Ɗum no waawi wonde? Ɗum no waawi wonde? Eyya, jooni ɗum no waawi wonde. Ko honno wuurirtaa hara a maayataa few? Anndi goɗɗo no waawi, goɗɗo windi deftere, o wi'i, "Kayfa tutilu umrak?" O ko honno juutinirtaa balɗe maaɗa? On non kanko yehi, on ɓeydata, si ko balɗe 30, yaha haa wona 50. Jooni ɗoo enen ko ɓay mawɗo no yaadi, ko yimɓe ko kala ko ɓuri yewtude, kala ko ɓuri yewtude, mi ƴetta mi point gooto mi yewta on ɗoo. E ko lutti kon haray mi accira kala ko ɓe ɓurɓe lan ƴellitaade ɓen no ga. E si goɗɗo innaama ko honno goɗɗo wonirta ka aduna ɗoo, hara kanko o maayataa few. Hara goɗɗo kala lanndi hoore mum. Ko homɓe kadi Alla okki on ɗon neema? Yani no woodi woɓɓe goo, hara hay si ɓe faalaa ɓe heɓataa. Jooni non ko ɓen ɓe Alla okki on neema, est-ce que heɓe anndi ɗum? Si ɓe anndaa, ɓe waawa anndintineede. Karamokooɓe goo no siti piiji ɓeydooji balɗe. Ɓe ƴamdi ɗum e hadis ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama maaki, hadis on no selli: "Man ahabba an yunassa'a lahu fi umrihi wa yubassata lahu fi rizqihi falyasil rahimah." Wo kala e meɗen faalaaɗo yo arsike makko on yaññe. Yo anndi non arsike, yo yaññugol arsike, buy e men sikka yaññugol arsike, heɓugol cash moƴƴi. Heɓugol ɓiɓɓe no jeyaa e arsike, heɓugol cellal no jeyaa e arsike. Piiji buy no woni arsike, mi alaa naatde on baabu ɗon, fii ta en yalta e sujet men on. Ko ɗum waɗi ɓe goo si innaama jooni kaari jokka enɗan, o heɓa duuɓi, ɓe jiɓoo. Maa kaari okka enɗan, jokka enɗan hara mo selli. Maa kaari okka enɗan hara kanko o maraa kono ɓiɓɓe makko no mari, no gayni goɗɗum, sifoora non. Kono ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko waɗuujo. Ɓe maaki kala faalaaɗo yo arsike makko yaññe. Kala faalaaɗo yo balɗe makko ɗen nenne. Hara o yahaali laakara heña, maa law. Yo jokku enɗan. Kala ko buy no firi o hadis. Bikhtisar, akhir kalam ko Cheikh Al Albani o tabintini e al hadis ala babi, wi'ugol Allah subhanahu wa ta'ala ɓeyde balɗe goɗɗo. Allah subhanahu wa ta'ala ɓeyde balɗe goɗɗo so jokki enɗan makko ɗan. Kono ɗan enɗan, kono on ɗen balɗe ɓeydaaɗe ɗon, ɗe yahay haa nokku goo hara ɗe lannoya non hannde kadi jooni. E anndi jooni on ɗon anndi lanniiɗo. Ɗon ko fii mo lannaali on woni haalde. Ɗa ɓeydaama kono yahoyay haa hara lannii ko ɓeydaa kon kadi. Ko hono non goɗɗo wonirta hara ko balɗe makko ɗen lannii o maayi kono hara himo wuuri. Ɓay kanko wonki makko kin ko haa e ajal. Jooni no mawdu men on ɗoo ko wonde wiide ko honno goɗɗo wuurirta hara o maayataa few. Kono goɗɗo windi deftere nden o wi'i kayfa tutilu umrakal intaji. Waɗi kalimat intaji yeeso ɗon fii en anndu ko fokkitirɗen ɗon. E Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakino ɗum hadise goɗɗo goo. Fillaaɗo ka sunanuuji, o Cheikh Albani mo haalifi makko, o waɗi mo tashiih ka deftere wi'ee Jaami Kitaab Iqtida Ilmi al Amal, deftere Khatib Baghdadi, juzu gooto ni ɗe. O ari riwayaaji buy, en fof ɗen anndi hadis o. On ɗon hadis on, "Idha mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalath." Inqata'a. Idhan baqi la yanqati. Al-baqi, hadhihi thalath la tanqati. Wondema si neɗɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo si goɗɗo, so maayi, haray golle makko ɗen, kaydiri makko ndin ñobbaama, golle goo fof ñobbaama, ɗum ɗon wallinaama kadi kadi. Ko ɗum waɗi ɓe lanndi Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, ɓe inni, "Ene, si a maayi, ko honɗum sunniɗaa?" Ko piiji ɗiɗi. Si maayi, korka ko mi hoorenoo kon, hara ɗum ɗon taƴi, julde jemma ko mi juulenoo kon, hara taƴi. Idan si goɗɗo maayi, haray golle makko ɗen taƴi. Sinaa ɗum piiji tati haalaaɗe. Ɗon non e ɗin piiji tati ko koye gooto min haalde majji. No gasa, kala ko ɓen timmina en ko lutti ko. Koyen hombo mo tawata Allah subhanahu wa ta'ala no waawma waɗande on ɗo ngal ɗon dambugal, hara ko fii ma an, fi hukmil ahya. Batte ma on hara no continue. Kalima no wi'e sadaqatin jariya. Sadaqatin jariya. Ko ɗum faala sadaqatin jariya? Ko sadaka, ha? Iloowo ma continue o. E ko ɗen haani, ɗen anndi ittugol sadaka, nafoore muɗum. Ay ɓe inni en ittugol sadaka no firta arsike. Sa itti sadaka, arsike ma on firtoto. Ɓe wii ñande wo si weeti bimbi, Allah immina e malaykaaɓe ɓe ara ka kammu yeeso ɗo, dow ɗo. Ɓe wiya, "Allahumma aati mumfiqan khalafa, wa aati mumsikan talafa." Malaykaaɓe du'anto ittooɓe sadaka ɓen. O wiya, yo Allah lontinan mo. Walla windi ka Qur'an, "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin." Jooni kala sadaka ko ittuɗaa a gañi, witaaki, ɓeydi. Kono wela famde. Wela famde a wiide, sa itti jooni 50 000 a jonni goɗɗo, haati ko 500 000 jogiɗaa, hara woni 450 000. E darɗe goo, sa ndaari a tawa goɗɗo luyti. Kono sa ndaari e min nadra al ukhra, a taway ɗi ɗuytaaki, ɗi ɓeydi. Ɓay yo jooni si innama wal hasanatu bi ashri amthaliha. On 50 000 ɗon ene waawi heɓude mo wano 500 000 baraaji. Hara jooni ko 500 000 marɗaa, ina jogii 450 000, kono ɗi jogii kadi baraaji ko 500 000 woni 1 million. Anndi ka chiffre ji wonɗa yaade, ɗon a yahay, ɗon a taway a gañi, a perdaɗo. Puisque ɗin on mo halfinɗa 500 000, hay so banque jooni, banque no waawi heɓde en faillite, ɓen na jooni ko ɓe régli, ko régligol wonɓe toon ɓen, mo kala hetta usulu ra'sumal maɓɓe on, ɓe négocier fii tono on. Kono ka ɗin ɗo waaloyi ɗon, ɗon naa ɗon perdi alaa toon. Hein? Kono o wi, "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin", honno? "Tajiduhu wa la tajiduhu, la tajiduhu, ko tajiduhu ka." Ɗon no jokkondiri, ko jawabu shart. Jawabu shart wa jazaa'u. Idan, ina waawi halfinde mbuɗi ka banque, yahoya tawa banque on mo en faillite, ɓen na jooni ko mo kala yo ar hetta ra'sumal makko on, ɓe négocier fii tono ko ɓe fawaynoo ko. Ɗum ɗo ko long terme, yoɓoytee ɗum ɗo e nder duuɓi. Ma ɗum yahe haa fayda sakkitore e honno wiyetee lan min men amme. Kono ko naɓuɗaa kon on 10% yawɗo, 50 000 mo ittira nder 500 000 naɓuɗaa, ɗin ɗon kadi mari ɗon ko tajiduhu woni jawabu shart. Tajiduhu inda Allah. Idan, ko sadaqatul jariya, fala annditinden seeɗa, min fof en anndi nafoore muɗum nden. Ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala senndindiri hakkunde marɗo on e mo maraa? Yani jooni ɗo sinnaama ɓurtugol jawdi, nafoore muɗum. Ina waawi wiide, yaafude. Wiye men ɗaɓɓude kaalisi, anndaa ko fiyon. No waawi waɗde woɓɓe goo ɗaɓɓude ganndal, ɓe anndaa ko fiyon. Woɓɓe ka ɗaɓɓude laamu, ɓe anndaa ko fiyon. Si mi lanndike ɗo jooni, si nano ɗo conférence ɗo jooni, hara ko comme darsu ni, mi lanndo, enen ɗo fof bimbi en daway yahen ɗaɓɓugol kaalisi. Mi lanndo ko fii honɗum wonɗen dawande bimbi ɗaɓɓen kaalisi. Si on jaabike ngal lanndal ɗo, mi lanndo gonngal yeeso ɗo. Exemple jooni, ɗa ko fii yo non de heɓu ɗo surrora. Yo tigi heɓu no o wonira. Yo heɓu ɗum ɗo. Mi lanndo ma lanndal hikki yeeso ɗo. Min na ko jelu faalaɗaa yo Allah waɗane, hara ɗon sa heɓi ɗon, hara yimɓe ma waalike. Ko haa jelu. Lanndal, mi lanndi. Ɓe waawi ɗon kadi a jiboto seeɗa. Lanndal ka no yeeso ton. Jooni sa wii, goɗɗo jooni, si mi lanndike ɗo jooni, onon ɗo, enen ɗo fof mo kala, woni ko jooni faala yo Allah waɗan ɗum ɗo e mayde. Misal, kala ko ɓe jooni. Min mi jito no haa min na e, si min mbiye million dollar, hara so Allah dettanam. Ɗaw ɗon jooɗode majje ka jooɗen ɗo. Ɓen inna 10 millions. Taw ɗon jogii ɗi ka jooɗen ɗo. Ɓen inna 100 millions. Taw ɗon jooɗode maɓɓe ka wonen ɗo. Ɓen inna 1 milliard. Ko faala anndude, est-ce que ene woodi limite ko haa ka on tigi yahata, hara ko haa ɗon o woni yahude, hara o mari limite? Hein? Haanaa ka o limita, kaa no haani ka o limita? Hein? Lannda, parce que jooni lannda ko lannda tati. Lannda ngal ngal ko fii honɗum wonɗaa yahude ɗaɓɓugol? Ɗon a haani jaabagol ɗum, an tun e conscience ma on, wonaa ɗaɓɓude kaalisi, fii huunde maa. Ɗimmo ɗum ko jelu faalaɗaa. Hein? Tammum ɗum. Hein? Ko ma niti dala tammum ɗum. Aywa. Ah? A toni? I. Aywa. Sino haani ka limita. Idan, musidɓe julɓe, lanndal goo kadi ari. Ene, sariya on hino wii ma ya ɗaɓɓan taaniraaɓe ɓen? Lanndal. Parce que min haa ko ɗon convaincaaki goɗɗo ɗaɓɓan taaniraaɓe mum ɓen. Sariya on ko wi'i, ko ya ɗaɓɓu amma an ɓeyngu ma, e yumma ma, e ben ma, e ɓiɓɓe ma ɓen. Ko ɗum sariya wi'i. En ɗon so kala ko ɓe no ɗo. Si a inni ɗaɓɓane geyngol maa ngol fof, ɗum ɗo winndaaki. Si kam no winndi. Jooni lanndo docteur en ɗo. Ɓeɗo woni waɗde yimɓe ɓen hara ɓe alaa limite ɗaɓɓere nde. Woɓɓe no sikki ko kamɓe Allah sarti ɗaɓɓangol geyngol ngol fof. Winndaaki few. Laara ka defte tawi seeɗa no fawma fawtagol taaniraawo maa. Yer ko jannguɗon ko, on janngi ka ɗo winndi har naafilo, har na baraaji ɗaɓɓuɗa. Hara ko wujuban, seeɗan ko wii ko ɓiɗɗo maa. Wii ɓeyngu maa, wii yumma maa, wii ben maa, ko ɓee ɗo haali sariya on. Sariya on haalal fii taaniraawo maa, sariya haalal fii soro maa. Ben maa kadi no mari ben. On non kan kadi mo yewta fii ben makko. On non kadi no mari ben. On kadi no yewta fii ben muɗum. Oɗa kadi mari ɓiɗɗo, on non kadi yewta fii ɓiɗɗo muɗum. No yewta. Ley ton, sariya mo kala no jonni responsabilité. Fii ya wonu hara ka woni en règle. Wota ɗaɓɓir tun no ɗaɓɓirɗa wo, ɗaɓɓana ɗo jeyngol maa ngol fof. Ɗaɓɓira gauche à droite, maa ya hara kadi wataare gidde gasa ɗo. Maintenant, c'est faami. Puisque ko woni, si min jooni, si min ni mi ɗaɓɓanay taaniraaɓe am ɓe. Haray ko ɗum hatta mi ɗaɓɓana tantiraaɓe ɓen kadi. Ɗa sikkude Allah jaɓay organisangol goɗɗo jawdi makko nin haa taaniraaɓe ɓen, haa tantiraaɓe ɓe wata won. Si tawi ɗo mari exemple, nokku goo ka goɗɗo woni, jawdi makko ndin ko haa taaniraaɓe ɓen hino fotta, hino gollireede normal, problème fuu alaa, wole. Hay ka sariya wona gollireede to, hara ko Islam. Si feƴƴi ɓiɓɓe ɓen e ɓeynguure nden, ko kala kippana e hoore muɗum. En heɓi hay woɓɓe sennduɓe jawdi mum ndin, hara no wuuri. Ɓe okka oɗo, ɓe okka oɗo, ɓe okka oɗo, ɓe inna ko mi jonniri on, naa fii senndugol ndondi de. Mi faala waɗangol Allah. O ƴetta mo kala o jonna, ko sonnaajo on woni on jonnude. Kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. O jonna fof, mo kala ko faalaa ko. So lanni, o inna on fof o weltike, ɓenna on fof mo hay gooto ɗaɓɓaa ko ɓuri ɗum. O inna jooni accide lan e jawdi an ndi. O ƴetti ko lutti kon, o waɗi sadaqatin jaariya. Laawol kisal, laawol peewal e ɓantal. Suleiman ɗon Annabi Sadama Taalibe. O mo nanto inde mo Saudi ɓe inde mo Rajihi. Ɓaawo heɓi jawdi kon o waɗi, o ƴetti kala sendi jawdi makko ndi. Ɓay mo anndi seeɗa on ko wii ko ɓeynguure ma nden, e yumma ma, e ben ma, e ɓiɓɓe ma ɓen. Taaniraaɓe ɓen tawaaka. Ko enen Gine ga, ma enen Afrik, woni wiide ko ɓe ɗaɓɓanen taaniraaɓe ɓen, ɓe ɗaɓɓanen sorooɓe ɓen, ɓe ɗaɓɓanen manta sorooɓe ɓen. Ko enen woni wiide ɗum winndaaki. Fiya faamu heɓa annda ko honno ɗa wuuri dara. Gonga accon hakke mo, hara on ti feetaali haa feƴƴiti. Hikka so ɗaɓɓani taaniraaɓe, ɗaɓɓani ɓe hikki ɓe lees ton, ɗaɓɓani sorooɓe. So aduna o fewndi o fewndo, on tigi, on no waɗata? O feetay ka o feetata? Hein? O feetay. O sendi jawdi makko ndin, o maayaali de, mo anndi ko sera wii kon, ko tuma o maayi o sendi. Kono o sendi jawdi makko ndin haa o gayni. Mo kala o jonni, o inni on weltike, kala inni hii weltike. O inni ko mi waɗani ɗum ko fii on accida e ko lutti kon. O ƴetti ko lutti kon, o waɗi waqf. Hannde, hannde, ɓe wii ko 54 milliards dollars, na million. Ko faljagoy, 54 milliards dollars woni jawdi waqfu e Raji Saudiya. 54 milliards dollars. Chiffre mi faljamo kadi. Mi waɗi bahas haa moƴƴi si meeri ɗo. 54 milliards dollars woni waqfu. Jardin makko on, tamaro no woodi, o mari jardin tamaro, ɓe wii wano on ɗon ngesa alaa taw hannde ka aduna on fewndi ɗo fii waqfu. Tele makka waqfu ka hatti tawi ko ngesa, a waawataa feƴƴude tamarooje e Raji ɗen Saudiya. Conteneurji, conteneurji, walla min tigi, ɓe inna men ɗo no toyjiri, ɓe inna men, si hitaande, si meɗen mari coggu conteneur 3000 dollars, ko yoɓete e dédouanement on ga, men waɗa ɓe sarta conteneur ɓe adda majjana. Kanko yoɓata coggu conteneurwal ngal de, ɓe sarta ngal haa heewa. No woodi woɓɓe goo ton kadi, fa'il khayr, ɓen ɗon kadi ɓe yoɓay ko yoɓete kon 3000 addugol Konaake, ma addugol nokku goo. Kono so hewtino ɓen ɗon, dédouane e hoore mooɗon. Kono hay so hewti ɗo, so tawi ko menen dédouane, haray o yiyayde ka marché. Anndi to yimɓe no seedi. On faami? Sabur suumay woni sabur suumay ɓattike wano are dammugal ngal no udditi. Kala marɗo coggu sartugol conteneur, ɓen nawi naɓa conteneur. So sarti, safala hay hiwrotako ɓe. Ko yawgol tun ina indi tursi, wen jiha, ɓen Sierra Leone, Ifriqiya, ɓe loowa haa heewa. Yaltina, yaha, jokka haaju. Hay so ene goɗɗo njaram. Anndi. Idan, si tawi on tigi anndi ko njelo woni ɗaɓɓande, ɓayle wata wiide ko jel faalde. Anndi le no haani ka on tigi miijo ko jelo faala. Mi nani goɗɗo sifo qissa. Goɗɗo sifi qissa, qissa on no walla en ɗo seeɗa. Goɗɗo goo wonta ko tampi Konaake ɗo haa no gasa goɗɗo goo haray waaway annde won, si mi woli. Kono mi wolta won ɗo innde makko nde. O tampi ɗo haa woni mo ɗaɓɓude visa Amérique. O wi'i, o inni si Allah jaɓi, mi yaade Amérique. Faalno ko yaade fes, si Allah jaɓi, ñande Allah waɗi ni 50 000 dollars o, mi yaade. O inni o yehi. E nder ɗi lebbi tati ko wonɗon e mo e fii ɗaɓɓugol permis, ɗaɓɓa kaydi ɗum ɗo fii no doginira, o waɗi accident. Tawi noon ka ɓe taɓɓi mo ɗon, tappuɗo mo mara goonga. Ɓe jokki ɓe ñaawi haa sifaniiɓe ɓen on wi'i ɓe waɗi, o hetti goonga, ɓe yoɓi mo mbuuɗi ko dédommagation, ɓenta kon dédommage ɗum honnagol. Haa tawi mbuɗɗin, kanko on o henndoto 50 000, cash nde wootere. Ɓay ñande ɓe confirme ɓe ñaami, ɓe yoɓay mbuɗɗin 50 000 on, o arti ka suudu, o yetti mo wondi on ka suudu. O wi, "Kaari, si ɓe jonni lan 50 000 on, mi hoota Gine." Ene wota waɗ ɗum. Hay ɓiɗi jooni, soodu oto, ɓutta bitiki, waɗa ni, waɗa ni. Non, non, non. Ɗo anndi ko mi woni. O yaw ɓe jonni mo o sekko ko hennda goo mbuɗɗin tun. O fewndi ɗon o sukka saɗo e biye, o arti Konaake. Ko kasa no woodi e mum annduɓe on tigi ma, mi alaa sifaade haa woɓɓe ɗo haa woodi. Ɓe Saar kanko o wi'i ko 50 000 o faala, o wi'i o heɓi ɗi. Eh? Allah honni ka. Jooni min yan en haalaa ko jel faalde. Ko wi'a men si no yaha ɗaɓɓere gandal, wano docteur en ko ɓe seendi, kasa ɓe seendi, ɓe yaha ɗaɓɓere gandal ñande ɓe heɓi diplôme université ma doctorat o ɓe sentoro Gine. Ɓe heɓi doctorat ɓe sentike Gine ɓe ɗo. Ɓee ɗo kadi ma ɓe wayni ɓe seena ɗaɓɓere gandal université Jamiya Islam, so ɓe gayni ɓe heɓi licence maɓɓe ɓe arta ɓe ɗo. Ɓen kadi ɓe wayni ɓe yaade ɓe ɗaɓɓa licence, mi heɓi mi arta ɓe arta ɓe ɗo. Kono wonɓe ɗaɓɓude ɓen jawdi ɓe alaa yettaade ko haajel ɓe faala ñande o ñande ɓe dawde. Enen maɓɓe no woodi ko haalde. Ga, ɓe jeeɗo jooni noon no patron ɓe fof hay gooto mo alaa mo dawata ɗum. Mais rongu seenindirde ko hombo e mooɗon mari, ko hombo woni mara, puisque on fof on daway. Ɓe lanndi Bill Gates, ɓe lanndi mo, bimbi, biyeti bimbi journaliste ɓe ari. Mo adra mo ɓe arti side ɓe yaafe. Miɗon anndi Bill Gates duuɓi jeɗɗi jokkondirɗi, kanko woni premier millionnaire du monde. Aduna duuɓi jeɗɗi jokkondirɗi, Américain jo, ko kanko woni hoore jogiiɓe jawdi ɓen fof. Journaliste yo lanndi mo ndi lanndal, ngal e wattanta yehi. O inni ene, ni, ni, ni hannde ka bimbi ɗo, ka weeti ɗo, ko honɗum faalaɗaa? Miijiti haa o wi'i money. Kaalis. Kaalis. Premier millionnaire du monde duuɓi jeɗɗi jokkondirɗi ko kaalis o faala. Anndi o lima o happa ko jelo faala. Kay mo happa. Happa. Si sinaa ɗum jooni noon duuɓi jeɗɗi jokkondirɗi e nder aduna Allah, kanko woni premier millionnaire du monde. O duwano ka wiide faala wiide ko jogi ko ɓiɗɗo gooto pet o jogi. O wano wiide o mi faala ko l'islam, ma mi faala laamagol leydi. Ɗum ɗo fof tan no faala. Tawi ɗum ɗo fof so o woli laamu ngu ñawri to mbuuɗi mo mari piiji ko hokkata laamu ngu. Amérique. On ɗo lantaaki si mari goɗɗum. Kono o wi'o ko kaalisi kanka ɗo faala. On haray wasiyi gooto pet mi wasiyoto hoore an, enen wonɓe ɗaɓɓude ɓen fof ɗaɓɓude koy. Enen ɗo fof koye njulaaɓe. Ko woni ko njulaagal ngal ko marchandise tun seedude. Kono mi sikki, ƴeewa e Madina ɓe, fiyan ko carton, fiyan ko détail, fiyan ko ñama ko yetta, ko fof ɗo naati ka njulaagal. Enen ɗo fof ko njulaaɓe. Menen kadi ko njulaagal min jogii ko marchandise, ko marchandise amen on ɗo yeeygol ɗo ni. Ka, kono en fof ko njulaaɓe, geren njulaagal meɗen ngal, maada ba'da ma namut, ko ɗum lanndal ngal. E pellet en ɗo yawman yaati, en ɗo fof no woni ɗen ɗo ni, ñande goo are hara en ɗo hay gooto men alaa. Yo Allah woɗɗi. Ko hombo non Allah okki ko wiyete kon no wonitaake non chance. Enen yimɓe tawhid ɓe jaɓataa wi'ugol chance, ko ɓeynta ko tawfik. Hombo Allah okki tawfik, ma ɗum occasion. Hombo Allah okki wasaa'il fii yo luttu hay so maayi. Ɓurɓe ɓe Allah okki on wasila ɗon ɓen, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e maɓɓe. Sen fuɗɗoto ɗo ko wiyeten ko jon jawdi. Puisque no woodi karamokooɓe wano menen buy amen ɗo, si on tigi winndaali defte o jannaali. No woodi karamokooɓe ɗimmooɓe amen buy ɓe alaa jannude. Ɓe mari ganndal ko yonata ɓe alaa jannude. Ɓe mari ganndal ko yonata ɓe alaa wallifaade defte. Hiɓe nafude noon nokku goo goy, hiɓe nafude goɗɗo, soit ɓe nafude ka administration, ma ɓe nafude ka politique, ma ɓe nafude nokkeeli goo, hara ɓe jogii ka décision ji ƴettete, hara hiɓe toon, hiɓe gollude goɗɗum ko nafata. Nafi ɗum no wonden haaju. Kono hara ganndal ko ɓe jogii kon, si ɓe lanni ñande ɓe maayo, ɓe du'anaama lanni, hannde kadi a goɗɗo fondata deftere nde ɓe winndi, ma ɗum o yiɗata taalibaajo maɓɓe mo ɗum fof ɓe fiini darti gooto. No woodi ka alaa? No woodi. Sila woodi, naati ka men ɗo tun, hara ko fii fof. Alaa e mo Allah okki neweende fii yo wonu himo wuuri hara o maayi wa njulaajo jogiiɗo goɗɗum. Kono huunde wootere toon. Kanko kadi goɗɗo gom nan inna, o inni, he, woɗon anndi mo Allah waɗa barki, maa ɗum mo ɗaɓɓiraali jawdi mum ndin no laaɓiri, Allah waɗata, okkata mo neweende fii yo waɗu fii sabilillah. Ɗum kadi lawal ko das khatir jidda. Enen ɗo, wallahi enen ɗo, enen ɗo, hay se mara goɗɗum, hiɗen waawi waɗde goɗɗum, hara se maayi no waawi nafde julɓe ɓen. Se ɓani darsa o wona darsa qissaaji. Qissa Turkiyenjo, Turkiyenjo goɗɗo goo, mo mara goɗɗum, kono nani wondema si goɗɗo darni juulirde, Allah daranay mo suudu ka aljanna. O inni si Allah jaɓi ɗo yo maayu, o darna juulirde. Si o soƴƴi, yo anndi kamɓe toon on tigi, si o soƴƴi, ma so hirɓe, ma so itti koɗe, o yaray jus, jus no woodi wano banana, fruit. Fruit ko ñaamata ko, coggu fruit on. Coggu fruit on ka soƴƴaare, ka hiraande, ka ittirɗum kooƴe, jus e fruit ko ñaamata ko ɗum ɗon, o anili ɗum ɗon. Coggu mum on, o ƴetta ñande wo e ñande, coggu mum on, o waɗa e keesu mum, o liɓa nder ton, o yeeto yehi hoore makko, o ina, "Ka annani akaltu." O waɗa ka hakkille makko, o sikke mi ñaami ɗum ɗo. Kono ñaamaali ko coggu ngu waɗi keesu. O mooɓindiri ɗon haa mbuɗɗin yoni molo. O ƴetti o yehi o tawi imaamuujo, tawi juulata ɗon ka juulirde, o sifani mo qissa ma. O inni miɗo faala sagan ɗen mari dana juuli. Kono mi alaa goɗɗum, mi mooɓindiri noon, ni mi woniri ɗi mbuɗi ɗo haa ɗi hewti ɗo. Mi faala jonde ma ɗi dannana lan juuli. Imaamuujo wi awa. Imaamuujo ƴetti mbuɗɗi. O darni juulirde nden. O suɓani juulirde nden innde, kono hawrondiri ñande juulirde nden udditetee ka qissa. Ɓe wi wo juulirde nden ɗo yo uddite. Tawi kanko o darno juulirde nden o feƴƴini, kono juulirde nden lanni, o anndi nde lanni, o yii nde few, kono nde udditaaka officiellement o feƴƴini. Ɓe innitiri nde innde sahaabaaɓe ɓen, goɗɗo goo sahaabaaɓe ɓen haa gasi. Kono ɓay imaamuujo on fillike qissa, darɗo juulirde no waɗi, no rewri non, e ñande nde udditaa, juulirde nden innde sahaabaajo on tabitaali e mayre. Ko turki nde woni haa jooni no woodaa juulirde nden. Sifani ɗum ko sawdejo sifani lan qissa. Juulirde nden ko nde anndi gila nde ñande o sifi qissa on ko nde udditaa, hari ko ɓe nde innaa ko innde sahaabaajo goo. Kono ɓay o sifi qissa on, ɓe wi juulirde nden masjid ka annani akaltu. Masjid ka annani akaltu. Idan, tele maka qissaaji mi haala sakkitara qissa, e oɗo sahaabaajo meɗen mo anndeten fof meɗen, e Usman bin Affan. Si min jooni haala sahaabaaɓe finance ɓe fi sabilillah ɓen, en neɓay ɗo. Haala jooni, Ustaz Suleyman en, nder ɗo kono lanɗo, garte ɗo. Usman bin Affan, eɗen anndi jawdi makko ndin ko honɗum golli. Jawdi makko ndin, hara jooni waɗen machine, yaltine téléphone ji, waɗen machine. Ndaaren Ghazwat Tabuk, terre à terre o yaha. Ɓe wii ko gelooɗi 300 minimum on. Kono o ka Rahiqul Maktum, kanko himo wii ko gelooɗi 900. Jooni yahen ko lolli kon ko wonaa wolede, puisque Rahiqul Maktum, sa faalaa wiyay sahihu sira, sa faalaa ko non innetaani. Puisque hakke ko woni ton kon ko vérifié, ko karta ko ɓe aduna lan fof mo ɗum saati defte winda ɗen, ɓe ndaari nden ñande ɓe ɗinni o ɗo ko nde ɗo selli, ɓe jonni mo jaayida. Jooni wiyen gelooɗi 300 wondude e ko e dépense carburant, coggu carburant, no wolirte noon e argent de poche yahooɓe ɓen, woni e noon fino faamire hina. E gelooɗi e pucci 100. Na woni jelu. 400 jooni, 300 gelooɗi e 100 pucci. Bon, tawi mo mari kadi mbuuɗi cash, 10 000 dirham. Ɗum mi anndaa min dirham, jooni lanɗo docteur, ɗum ko jelu hara. Mi anndaa min ɗum no faynata. Kono jooni, 1000 dinar, dirham. Jooni noon aran ka gelooɗi 300. Ngelooba, prix ngelooba ko ɓuri fanɗude e prix ngelooba Saudiya ko 3000 riyal. Hara ko fanɗi hori ɗi ɓe docteur nani, Sa Souleymane, Sa Sow. Ɗamen landoto so mi yehi hajju. 3000 riyal ko 800 dollars. Jooni wiyen 800 dollars multiplié par 300, tappe ka machine. Ɗum muhadara kono ko darsu kadi fayda yaade, muhadara nasiba. Hein? Ko jelu hawrata dollar? 240 000. 240 000 dollars. Haray walaali, ara ko moyen on, puisque nden ñande en anndaa gelooɗi no ɗi fotata. Ɓay ko honto fokkita, Tabuku no waɗi haa feƴƴita. Hiɗen hooli naa to sooki, naa moyen ji ɗin, naa ɗi 800 ɗin itta. Kono ko woni ɗum ko fii tun en waawa faamde estimation. Si wii kanko e Rahiqul Maktum wii kon ko ɗi 900, 800 fois 900, ɗum ko jelu? Ha? 720 000 dollars. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe wi'i, "Tahallala wajhuhu farahan." Ɓe welti haa feƴƴiti. Wonde e maako non, "Ma darra Usmanu ma amila ba'da al-yawm." On mo heɓi ɗum. Na joomiraaɓe jawdi ɓe. On no joomiraaɓe jawdi ɓe, on wona wonede. O basɗo naati men Musa Sibe. Ɗon en anndi ɗon. Gunndo gooto no hawrondiri e Usman bin Affan, ɗum ɗon noon ko watti honno fayda ko ɗum woni unwan darso, unwan darso. Fii ya wonu haa ma ya harɗa wuri. Ndu woyndu ndu Usman bin Affan sooduno. Ko 20 000 dirham o soodi wo. Wono woni taw qissa may ɗo. Ɓay wari mo Alyahudaajo min yeeyata. O inni o yeeyata, o yeeyata no few. Puisque ko ɗon o yoɓinay won. O yoɓinay won. O inni jooni o yeeya balɗe tati. Yoɓinaa ɗe balɗe tati. Bi maana o yoɓi 20 000 fii yo oya yeeyu mo e nder yontere nden balɗe tati. Laawol kisal ko laawol peewal e Haa jooni woni no wooda ɗe balɗe ɗo, ɗe balɗe ɗo. Mi yii documentaire e télévision Abu Dhabi. Ɓe yaltini woɓɓe no yehi visitugol ndu woyndu ɗe balɗe ɗo, timmaali lebbi ɗiɗi, timmaali e lewru. Ɓe holli ko espace o no yaajirno no fayda, woni no yaaji fota e chambre. Woni ɓaawo ɗo hannde, asira, ndu ɗum asira non. O soodi balɗe tati. O inni, "Jooni mi soodi balɗe tati, a commandaki no ko min yeeyata e nder balɗe tati ndiyan ɗan ko heɓi wo. An kadi yeeya ɗe balɗe nayi ɗa ko heɓuɗaa wo." Jooni noon kanko balɗe tati makko ɗe mo inni fi sabilillah. Yimɓe kono warata. Jooni kala no sabbaade ɗen balɗe tati ɗo. O acci heɓugol client. O ɗaɓɓiti mo ñaari sooda ko lutti ko. Puisque jooni tawi sooda e maɓɓen, kala soodoowo no anndi ɓay balɗe tati no okka, o sabboto ɗen ɗon, o ƴooga waɗa ka miraji makko haa heewa tef. Ñalaaɗe o ɗaaɗe mo yetta hay gooto. Ɓayro jeeɗi mo acco yemo woyndu mo jaɓaali. No tawa e kaawe noon fii ndu woyndu, no tawa e kaawe fii ndu woyndu. Si ɓe inni on ndu woyndu haa jooni ndu wooda on hooloto. Ndu woyndu haa jooni hindu wooda batte mayru. Miɗo anndi ɗiɗo seeditiiɓe, e ɗiɗo ɓe Madiina seeditiiɓe wondema ɓay ndu woyndu woni haa neeɓoyi ndu yeeya. Ɓe soodi, ɓe waɗi jardin. E jooni coggu woyndu ndun wonti jardin. Wonoyi haa on jardin ɗon kadi yeeyitaa, soodaa, darnaa cuuɗi fii luwgol liiɗe luwingol. Zuwaar. Ɓe wi'i gouvernement Arabie Saoudite oo ɗo laamiiɗo Al Saoud ɓee ɗo ɓe ari, ɓe tawi cuuɗi ɗin mo kala suudu, kala ka wonnoo ɓe, ɓe jattaali juuɗe hay gooto. Kala mo jeyɗo ko suwaa ɓe sooda e juuɗe makko, maa ɗum on tigi o moƴƴintina ɓe yetta mo kono o darnira. Ɓe ari e ndun woyndu Usmaan bun Affaan no winndi Awqaaf Al Usmaan. Ɓe verifii haa ɓe tawi ko goonga ɓayru ni. Mbuuɗi mayru on, maraaɗi ɗin e cuuɗi kon ɗon kon ɓe liɓi, ɓe ƴetti mbuuɗi mayru on ɓe darniti. Wonoy seeɗa kadi mbuuɗi mayru ɗi ɓe liɓi ɗum ɗon kadi ɓe darniti. Ɓen ɗiɗo sifiiɓe, goɗɗo e maɓɓe wi'i, wo himo anndi e nder yimɓe Madiina wonɓe yahude henndoo ɗon pelkin lewru bee no saa'ada iwooje on Awqaaf Al Usmaan. Wala ɓe ɗan ɓe ɗiɗo non ɓe wuuri ɓe maayaali haa jooni ɓe Madiina Munawwara. Ɓe reni o kadi ɓe woni fof mo tawa Sudan, ɓe woni Juba. Bi maana haa jooni Usmaan bin Affaan no tambitii famiiji goo tampuɓe Madiina. Awqaafuuji makko ɗi. Ɓayen ɗon o wi'i himo anndi, himo anndi, o wi'i Alla o sifanke mo, o inni miɗo anndi. Haa jooni wonɓe naftorde on Awqaaf Aali Usmaan. Mbigitii ɗum, gila toon Nelaaɗo duuɓi wuuri ko fawi. Hay gooto waawataa wallude waɗande ɗum goɗɗo sinaa Allah subhaanahu wa taala. Oɗo konti haa jooni mo wuuri ko ittude sadaka. O sikkude si ko ɓiɓɓe makko ɓe waranay mo ɗum. Ndaaren enen ɗo, si ɗen taskoɗen, si en maayi, ɓiɓɓe men ɓen ko honno ɓe waɗanoytee? Si ɗen faala anndude ko honno ɓiɓɓe men ɓen waɗanoytee, ndaaren njulaaɓe ɗimmooɓe meɗen ɓen ko maayi, ko honno ɓiɓɓe maɓɓe wonirno. Ɓay mi windi ka Qur'aana, "Fa atabiru ya ulil absar", woni itibar. Ko ya tasko, ko ya ƴeɓɓuɗaa ka ƴeɓɓano ɗon, ko ɗo taskugol. Si naa ɗum jooni a ɗaynan hoore ma, inna inchallah, ɗayna hoore ma ɗo sikka, inchallah, inchallah, an ɗo, inchallah. Ka ɗaynu hoore ma de, a ɓura Suleyman Rajihi. Ndaaru waɗana hoore ma ɗo e laawol. Hara min ko mi tori, sakkitori ɗum. E ɓay ɗen anndi, min ɗo ñande goɗɗo, woɓɓe goo meɗen occi woɓɓe juulirde. Ma woɓɓe no tori juulirde hawrondiri, menen meɗen jonne juulirde sellitee. Ɓe waɗani ɓe juulde, ɗum anndi juulde ko jonne darnirte. Juulirde nden ko nde 7200 dollars nde darnirte. Mbuuɗi mayre on ko Saudi arɗo ko 7200 dollars. No darna juulirde nden, joom mum ko wi ko 6 sur 6, non, 6 sur 10. 6 sur 10. Fanɗi haa feƴƴiti mbuuɗi fana, be mo gasi. Si naa kan hara ko tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala, goɗɗo wata darnde juulirde nde 7200 dollars Conakry. Kono bi fadlillah subhanahu wa ta'ala. Bon, goɗɗo goo e o okkaaɗo juulirde nden, malikaaɓe ni. O noddi musidɗo men goɗɗo goo, ɓen o, an ko faala, o inni o, faala e walla men heɓa 5 millions, kaari ɗum okki men juulirde, e ɓe inni men non ko menen ittata leydi mboɗeeri, watte ni ka nder soubassement, ko menen ittata, ko menen ittata madrier. Ɓen non juuldaaji maɓɓe ɗin on tigi ittata goɗɗum de. Si okkina jooni dare ko fof, ɗum ɗon ara e tasa lawol. Ɓe noddi lan téléphone, mi ƴettaali. Tawi mbeɗa yehi kanka ɗo, minen e docteur en ko min seni kanka ñande. Ɓe noddi goɗɗo goo, e ɗimooɓe am ɓen, ɓe lanndi. Ɓe ni ko non woni. Ɓen wi ni won maɓɓe noddi. Ɓe non faami hay ko lanto ko huunde maayi. Ɓe ni, enen, onon hiɗon darna juulde nde 7200. Ɓe ni, la ilaha. Bi maana, si ɓe anndino meɗen darna juulde nde 7200, haray kamɓe ɓe okkino en juuldaaji 10. 72 000 dollars min darnay. Ko misal. Mbuuɗi ndi fanɗi, annaba yimɓe ɓen. Ɗo ɓasa conteneur ma, ma kala ɗo yoɓa ɗo 10 000 dollars. Hara wuri ɗum hiɗa weltina, wallahi ko alhamdulillah, Allah walla mi hoordiri e général o ɗo, ma mi yehi ka kaarijo, ma mi yehi ɗo ɓe, ko 10 000 ɓe kili men ɗo. Kono ko yeesina ɗum. Hari ɓe fokkiti nokku goo, si ɓe hewtino toon, haray ko auzu billahi. On 10 000 mo ittuɗaa ɗon, an a welti. 7200 dollars, musidɓe julɓe. Eɗen darni juulde nokku goo, eɗon anndi kon ɓe darni nde. Ko sonnaaɓe, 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 jannooɓe e collège. Sonnaaɓe jannooɓe e collège darni juulirde nde. Hono ɓe darniri nde? Hay innde juulde nden, ɓe wi ko mi winndu, mi winnda masjid muallimat sanawiyat kaza kaza. Si lewru maayi, kamɓe ɓen sonnaaɓe jannooɓe e on lekkol collège ɗon, ɓe mooɓondiri, kamɓe jannooɓe ɗon, ɓe fof ɓe haaldi, ɓe fof ɓe darno juulirde. Kamɓe sonnaaɓe jannooɓe on lekkol collège. Ɓe haaldi lewru ɓe mo kala ittu seeɗa wallina ka ɗuma maɓɓe. Ɗin mbuuɗi ɓe itti hawrondiri 40 000 riyal. Telen 11 000, 12 000, yonaa hay 11 000, ka telen ɗon. Hooreejo, seykujo goɗɗo goo noddi lan, o inni on, miɗo mari ɗo 40 alf riyal faqat, urid an yubna li masjid. Ɗa waawi darnugol nden juulde nde 40 000 riyal faqat, puisque mo anndi kanko juulde 40 000 riyal ɗum kanko ko wala darnugol. Min ni hana shuf, wa ila la, da anka jawab fi siyasi. La urid بعدين تقول والله شيخ ما كمل المبلغ، لازم تزيد. ما أريد هذا. أنت تقول لي تستطيع أو لا تستطيع. Min haa jooni janngo mi yetta, mi weƴiti haa min haa jooni. Mbiɗa anndi, hay so ari moyen ɗum mi waaway. Kono min yalla, bismillah, tawakkalna ala Allah. O addi nde darna ɗo e nder shahrayn faqat. Eyi, naɓaama, ɓe wi wo hooreejo maɓɓe sonnaajo on wuli. Hooreejo sonnaajo maɓɓe on wuli. Ikhtisar, piiji ko waɗugol ko moƴƴi ko, naa nefi ɗum no metti fii haa. Kono si Allah newnaali ma waawata. Enen ka joɗɗen ɗo jooni nde waawi darnugol juulde. Enen ɗo. Ka wonɗen ɗo nii jooni, sen haaldi ɗo jooni, ka wonɗen ɗo mo kala ittu ɗo ko mari, darnen juulirde. Exemple, ni goɗɗo o fii woyndu. Kanko ko woyndu, o ka jooɗaa ɗon, taaliba e makko ka janngetee ɗon. O inni ɓe holliti lan ɗo kaari tan defi woyndu. Enen ɗo ndaara sen asa e woyndu. Ɓe inni woyndu ko jelu, ɓe inni woyndu ko 10 millions. Ɓe inni nawa ndaara. Mo kala ni ɓe jiifa pour, pour, pour. Ko musidɗo men ngo yaltini haajuni makko. Wasa e non nden. Ustaadi ɓe ɗimo ɓe ɓe maama. Ngaɗɗine. Ka ɓe jooɗi ɗon ko non ɓe koti coggu woynu. Kamɓe kadi ɓe asoy woynu, ɓe waɗi plaque wal ɓe ni woynu taalibaaɓe kaarijo. Taalibaaɓe docteur Madouri ɓe wata waɗugol juulirde. Ɓe waɗa darsu, o darsu ɓe janngata ɗo, ma darsu ɓe janngata to. Ɓe miijitike si ɓe waawi darnugol juulirde, kamɓe kadi ɓe inna ɓee ɗo ko juulirde ko taalibaaɓe docteur Mamadou Wuri wano ɓee ɗa darni ndu ɗa woynu, ɓe inna ko woynu taalibaaɓe Ustaad Kaari Imam. O waawi tawaade. Kono ko huunde nde wende fii, kono mettiti fof, fof ko tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. Jotti saaha hay ko faala wiide ɗo, o wi muhadara mo fayda wolaani fii addugol nusuus jeeyata hadiseeje. Ko mbi'ɓe suti yeeso amen ɗo fof ko taalibaaɓe tun waajotooɓe jumooɓe juma. E ɓooyɓe lumburaaɓe. Kadi ko sey ko ɓe tun hillata ko ɗo. Ay kala ko memini ɗo waray, ɗo no wiyetee langaray, alaa ka min ɗumanno. Mi wata fontaade ɗo. Ko sey noddiran bayaana hara docteur tawaaka. Isa Souleymane ɓe ɗo tawaaka, on tuma mi waawa fontaade. Kono ɓee ɗo ɗo hay mi hay mo waawa ko kala mo chance kam fonto hay fus. Hein? Ɗum haray ko mi faala wiide ɗo, en torki Allah subhanahu wa ta'ala. O jawdi ko kono daɓɓude. Yo Allah waɗu en ndi nafay nde wuuri, ndi nafay semmaani. Musidɓe, si goɗɗo ƴettike haa o darni juulirde semmaani. Si goɗɗo ƴettike haa darni juulirde semmaani. Hara ko ɗum jooɗo. Ƴettike haa darni juulirde semmaani. Geru ngoɗa ko fof darni juulirde semmaani. Awa tawi ka juulde darnete. Ko ɗum waɗi ɗe balɗe ɗo jontere fari jokkondirde meɗen doga, ka intérieur ɗo meɗen wondi goɗɗo. Kala ka min hewti, o yiya place no henti, ɓe dara. O fuɗɗo ina ƴettu caméra. Yalla, bismillah, o. Mi nana mo ina ɗon, woni hayyallah Abu Sa'ad, hayyallah Abu Sultan, hayyallah Abu Khalid. Hara ko on woni wolanno. O ina ɗon hawri darnugol juulirde, taqabbal Allahu mink, barakallahu fiik. Mi gaynata ƴettugol photo mum 1 minute 30 secondes. Mi gaynata mi balance mo ka téléphone makko, si mi ƴeewi ko oto hara mo jooɗi tun mo naɓana. Mi yehi nokku goo fii gayntagol lekkol. Tawi crise no waɗi. Ɓay woni o naɓani goɗɗo, woni ɓee ɗo no hatonjini ɗo, o programme ko 100 000 dollars. Si yo ɓe gayni o lekkol ko 100 000 dollars. Ka WhatsApp mo wolde enregistré. Ko gasa no woodi ɗo woɓɓe hara ɓe nani ɓay ko yeeso jam amen arrêté. Woni o lekkol ɗo, si tawi ko yo gaynite. No duwiraa ɗo non, meɗen hatonjini 100 000 dollars ko fanɗi won. Jooni non mi tori ma an kaarijo woni nde makko nde. Wiya ndaaru sey a waaway gaytanaade ɓe o lekkol. Men lanndi ɗum, men fuɗɗi yeddugol hakkunde amen, balance mo ko WhatsApp makko. Men iwi ɗon, o inni men yahu, tawi ɓe fokkiti yahugol nokku goo. Exemple, ɗum walla direct, ɗum wayi men fokkiti yahugol ka amen, ka hoɗo amen, ka mi heɓaade. Téléphone makko no huɓɓi. Mi yehi haa men hewtoy ka amen, men tippi, tawi sukaaɓe janngoɓe ka lekkol no sabbi en e mawɓe, men ari min fuɗɗi salmingol. Hewtugol amen, men tippi ka leydi. Meɗen arda salmingol yimɓe ɓen. Téléphone makko on soni. O waɗi ni, o ndaari tawi oya wii, "Wafaqtu." 100 000 dollars o. Wallahi o sujji. Min tippi ka oto tun, mawɓe no jooɗi ni, maggal sukaaɓe no jooɗi. Kamɓe anndaa ko kono mo sujji. Min tigi mi waɗi taawil ko o sujji kon. Fi kete mi wata ɓe firande kono mo sujji. Kono mi tanñinike. Tippagol makko ka oto, téléphone makko tiiɗi waɗi ni. O ndaari. O inni bishara. O inni bishara. Cheikh Hafiz bishara. O diri ɓaawo, o sujji ka hoore lekkol yeeso fof taw hay o hiɗaaka e gooto, tippi tun o sujji ka leydi. Sujudu on ɗum, shukru lillahi subhanahu wa ta'ala. Mawɓe fof ɓe yii ɓe ndaari ko sujji kon. Mi tawi ɓe jiɓoto jooni kono o sujji hara est-ce que si hewti nokku on si sujjay. Min tun ha, min ɗon anndi ko ɗum waɗi o sujji ɗo. Allah tun addi en. Min o men gollidi duuɓi 20 meɗen gollidude. Ko hannde noon Allah addi mo ka meɗen ɗo. O welti ɓay mi yaha Saudi, si mi hewti hay ka salon makko, mi waalay hay ka chambre ji, ka salon makko to mi waalay. Kanko ɗum o araali ɗo haa hannde, hannde ɓay Allah addi mo ɗo ko ɗum o welti o sujji ɗo. Mi inni Allahu akbar. Goɗɗo ko inni wo men anndi si Nelaaɗo no wuurno haa hannde ɓe arayno ka meɗen ɗo, min min ɗum no ko an ɗum haali ɗum ɗo. O faami. Kono ko woni mbaɗi mi hotti tun ɗo mi haali, mi anndi ko ɗum o sujji. Kono mi wolto ɗum ɗa fiita ɓe jiɓa ɓe sikka jooni si goɗɗo ari e hoɗo o sujjay. Ɓe faama goɗɗum ko arabujo, ɗum kala e problème. Mi hotti ɗum ɗo. Ɓay min ƴawoy ko oto. O wi, "Nahmadullah, wallahi, azunnu anna Allah baraka fi hadhihi rihla." Juulidaaji ko jelu men ɗiɗo e maamu mum. Men ɗiɗi goɗɗi men acci, ɓe ɗiɗi goɗɗi kadi. Ɓaawo men ɓe ɗiɗi ko fanɗo ɗiɗi. Kamɓe yehi o sappi woɗo, si o naɓani goɗɗo, On ɗon inne kalas, goɗɗo ko juujar jeeɗiɗi o kibo nde wootere. Saba masajid. Jeeɗiɗi nde wootere. Heɓi ka ɓe wiiri muɓɓi fof nde wootere. Ko oya anndi kon to, o senndi ɗo ni tati Sierra Leone, ɗi Liberia, ɗi Conakry, tati, tati, o senndi. Biktisar musidɓe, yimɓe no hawji ɓen wonɓe ɓe tawata, ɓen ɓe tawata ɓe waɗata shirku, haa hannde ɓe waɗa shirku, haa hannde ɓe zinaali, haa hannde fayda ɓe sabina debbo janno, haa hannde ɓe fukkaali waɓutu. Ɓen tawata haa hannde fayda ko boni, ko boni, ko ɓe watta kon no fanɗi. Ɓen no hawji darnugol juulidaaji ɓuri enen, ɗo anndi kon to Allah sorti en, enen ka sortiɗen ɗon e listihara e konto karta, ka sortiɗen ɗo. Hara ɓe tinni fii ɗum ɗa kadi ɓuri en enen. Ɗum wattane yiili, si en ɗaɓɓani tantiraaɓe ɓen jawdi. Laawol kisal. Haray en ko laawol peewal e ɓantal. Jogiɗo ko ɗaɓɓanɗo hoore muɗum mari, kanko e ɓeynguure makko ɓe. Yo Allah hawrindin en. Si mi hawrindii ko faalaa mi walla ko haray yimɓe jaabto, haray ko Allah subhanahu wa ta'ala. Si mi hawrindii aɗo jaabto, e ɓay noon totteren ɗo ɓee ɗo seeko ɓe, wallitɓe en, e haa haala kan feewa. Tori Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah waɗ en fof ɓantooɓe Islam. Yo Allah okkor en neweende e yaajeende e faamu e ganndal e kulol Allah. Ko heɓirte cuucal fii wallitagol fii diina Allah kan. Hara Lislaam o yanaali e zamaanu meɗen, ma hatonjinaali e mbuuɗi haɗe mari, ma hatonjina e ganndal haɗe mari, ma hatonjina e sabu moƴƴo haɗe mari, ɗum wona ɗon ronka gollude Islam lorro sabu ɗum no yaltande min. Tokki Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi. E maa ɗum no wonaa yewtaaɓe fii muuɗum ɗoo ɓen tun woni ko tampinaa seenoto. O yaara mbimmi ɗo yo nin kadi ndee ɗoo mojobere ko mojobere kummalu. Si Arabuɓe wi'ay Hay'atu Kibaari Ulamaa'i, enen kadi en innay ko mojobere kummaluuɓe. E ko waɗee ɗoo haray ka leñol meɗen haali Pular ɗoo, hay si ko tawi ko waɗtude fow, e mo kala e alluwal muuɗum, hakkunde jannguɓe e majlisi, hakkunde jannguɓe hara ko yaltuɓe tun université, yaaɓe haa dow ton, yehi kadi dow ton. Heɓugol wa ndee ɗoo juulirde wootere, miɗo felliti mi anndaa ko ndee juulirde ɗoo looti, kono haray no woodi ko ɓe looti. Hari hawtugol ɓee ɗoo, ɗum neeɓataa, aranaa faatunde moolanaande. Ɗum noon haray Docteur Mouhamadou Ba Diallo, haray ɓe seedike kamɓe kadi, ɓe ɓaawo ga, ɗum ɗoo no holli diina kañum lanndaaki wiigol ɓe weeɓitora awa felno. Ina ɗum naa menen, hono nete jooɗotono yeeso ɗo, gite mo yana ɗo, tawa dara ɓee ɗoo kummaluuɓe no tooli ñoggori ɓaawo ɗum wara on gani ane nete e wanawnude. Ko wano noon Seex Mouhamadou Wuri kadi e si mi faayaali Diallo ne. Maamu ɓen kadi arayno ɗo. Haray ɓe yo jama o anndu ɓen no ɓaawo ga. Jooni noon ɓaa mi yeeɗino ko min ko liwtu. Ko mi renaa ko liwtugol, naa murugol. Kono ɓe wii yo mi jonnu micro o, wo mi jonna ɗum. Haray en jarnii siɓɓe meɗen waɗɓe yewtere ɓen. Ɓe maakuno, kamɓe jogiiɓe programme on, si ɗo gasi wo ko mi jonnu, kañum Cheikh Docteur Mouhamadou Wuri Bari, hafidahullah wa ra'a, haray wooda kamɓe kadi ko ɓe nafiri en e maakuuji maɓɓe ɗin e hoore ndee ɗoo yewtere. Si ɗum ɗon feƴƴii kadi, inchallahu, haray Docteur Mouhamadou Ba e Oustaz Abubakar Ndiaye wi'ano siɓɓe seenike, haray mo kala maɓɓe no mari konnguɗi, inchallahu, ɗum noon ko ɓe raɓɓude kon. No nderan say ko on mbaɗi noon ɓokkol ɓokkol ko ɗum anni ɓe seeni o kadi waɗi ɗo. Bismillahi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا ونبينا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. وبعد، معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e neemaaji makko e moƴƴereeji makko kesi e kiɗɗi. Ko o neemini en, o moƴƴi e meɗen, o yurmini en. En torike mo yo duumin neemaaji ɗin e moƴƴereeji makko ɗin e hoore meɗen, o arsika en kadi waawugol yettugol mo, jarna mo, annditana mo ɗi neemaaji makko. Yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah taw hara kan diina ɗon jokkuɗen. Allahumma amin. Tawi en weltanike ɓe musiɓɓe meɗen yuɓɓindiranɓe en nde toolannde ɗo. O association heɓɓe miijo mooɓindirgol ɓe karamokooɓe ɗo e mawɓe, e sukaaɓe, e sonnaaɓe, taalibaaɓe, fii heɗagol e yewtugol nde toɓɓere ɗo, nde tawata hannde hiɗen haana anndintinneede fii mayre moƴƴi. En jarnii ɓe, en weltanike ɓe, en weltanike mawɓe nokkuure nden ɗo, ɓe newnugol sifa on ɗe tumbule ɗo, tumbondire ɗo waɗee ka maɓɓe ɗo. En jarnii ɓe karamokooɓe meɗen maakanɓe en o maaku ɗo, si tawii fow wa'ino mi wa'ino, haray ko noone keso goɗɗo goo kadi e yewtere. Yewtere ko misal ɓannata. Faamu woɗɗitinooɗo, si mise waɗii, faamu on ɓattoto. Ɓe waɗanii en mise woɗɗitiiɗe e mise ɓattiiɗe wuuridaaɗe fewndo ɗo. Fii ko ko annduɗen en fow, wonde no neɗɗo no annda huunde, o huccina nde, si tawii o faalaaka nde waɗde. En jarnii karamokooɓe seeniiɓe ɗo ɓen fow e taaliba ɓen e seeni ɗo kon fow duhi e suddi sewɓe e mawɓe. Enen ɗo fow ko lislaamu, ko noddi kon woni ko nootiɗen ɗo. En torike Allah subhanahu wa taala hawtu en ɗo e nde nokkuure, yo hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude on, hara en hasbaaka hasboore sattunde adii ɗum. Ɓe maakani en ɗo ko raɓɓiɗi, ko wondi e ƴiya. En fow hiɗen ɗaɓɓira ɗaɓɓugol aljanna. Julɗo, ghayatul ghayat, hattirde e ko neɗɗo yelotoo kon heɓugol ko aljanna. Kala ko goɗɗo heɓi, si o faɗi aljanna, hara o heɓaali hay huunde. Kala ko o faɗi kadi, si tawii na aljanna on o faɗi, hara o faɗaali hay huunde. Aljanna on non heɓortaa ni. Allah o ɓanginanii en wonde aljanna on o yeeyi. Ko wonkiiji ɗin e jawle ɗen ittetee si aljanna heɓoo, yurmeende Allah aggo hoore ɗon. Mobir no woodi ka Allah ɓurdindinni, ɓurni mo e hoore yimɓe luttuɓe ɓen. Woɓɓe goo, Allah ɓurniri ɓe ka ganndal, woɓɓe ka ŋari, woɓɓe ka darnde, woɓɓe ka dambe, woɓɓe ka jawdi, woɓɓe ka anndugol pehe, woɓɓe ka laamagol. Hay gooto faɗaali. Ko woni hawrindinnaaɗo, ko wakkilorɗo ka Allah ɓurni mo ɗon. Ɓe wi, "At-tamayyuz yakunu bil ishtighali fima tafaddala Allahu bihi ala al-insan." Safala mo wonde ɓurɗo. Yimɓe buy no jooɗi, na faala wonde yeeso maɓɓe. Sa faala ɗum, a ndaaray ko honto Allah ɓurnir ma e hoore ɓe. Sa anndi ɗo, ɗo hiɗa ɓuri ɓe fow ɗo, ɓe wonɓe ɗo fow, ngo senngo ɗo hiɗa ɓuri ɓe. Wakkilo ɗon non, ko ɗon ñoƴƴirta moƴƴi. Kono sa wi a accay ɗon yaara nokku ka ɓe ɓurir ma, inna ko ɗon etoɗaa haa ɓurtoyɗaa ɓe. Ka Allah wata ɓe feƴƴino ɓe e yeeso. Nden haray, karamokooɓe ɓen no woodi ko Allah farli e hoore maɓɓe yo ɓe waɗu, si ɓe waɗaali ɓe nanngete. Yo ɓe janngi, yo ɓe waajo, yo ɓe wowlu goonga kan, wota ɓe yeeyu ganndal maɓɓe ngal fii heɓugol teddungal e moƴƴereeji e piiji aduna ɗo. Yo ɓe wowlu goonga kan, wala yakhafuna fillahi lawmata la'im. Ɗum no ko huunde farliinde. Joomiraaɓe jawdi ɓe, hiɓe haani gollitirde jawdi maɓɓe ndin ka Allah yamiri ɗon. Eɗen anndi no jeyaa e ko neɗɗo lanndoytee kon yawmal qiyaama, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, maaki hadiis o himo selli mo ka Sunan Imaamu Tirmidi himo sellini mo, Cheikh Albani kadi sellini mo. "La tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'ati ashya." No jeyaa e ɗin ɗon, "An malihi, min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu." Neɗɗo on o lanndoyte yawmal qiyaama jawdi makko ndin ko honto ndi iwi, ko honno ndi heɓori. So jaabike ɗum ɗo, ɓaawo ndi heɓike kadi ko honto o wannude. Ɓe addani en ɗo mi tafi Usman ibn Affan, min mi waɗi calcul ji ko beru ko janta ɗo ko tuka Ghazwat Tabuk, ɗin gelooɗi sen ƴetti gelooɗi ɗin 300. E 1000 dinar ko o waɗi kon, 1000 dinar, ɗum ko hawrata ko 1 milliard, c'est-à-dire 350 millions fewndo ɗo. Ala ko ko firi kanjum wonata yeeyde fewndo ɗo. Jooni noon, gelooɗi 100, si ndaarama ka diyaaji, gelooɗi 100, ko lontoto ko kaŋŋe dinar 1000. Bi maana jooni ɗin gelooɗi 300 ɗen ko kaŋŋe dinar 3000. Dinar 3000 ko 5 milliards 400 e goɗɗum million. So en watti e 1 milliard ɗa e on ɗon 4 milliards e goɗɗum. En tout cas, fof mum hawrete les 6 milliards e goɗɗum ko neɗɗo gooto dépense ñande wootere. Anndi ndu ko loyruɗaa ndu soodi 20000 dirham, ɗum ko 2000 dinar, ɗum ko hawrata ko teren 2 milliards 600 e goɗɗum million. No annda mo alaa buy, wiyataake yo waɗu buy. Kono alaa mo e ɗuuɗa mo mara ko waɗa hay seeɗa. Min miɗo janngidayno e Saudi en jo gooto. Ko menen jooɗunoo e ban e ɓattondirde. Sey himo ni, miɗo ni. Mi lanndii mo ñande goo, a darnii suudu? O inni mi darnataa suudu haa mi darna juulirde. E mo kaafa ko min yoɓetanoo kon, himo waɗi montan mo o taƴata. Lewru bee ɗum ɗon o itta e o wallina. Lewru bee o itta e o wallina. Allah fottindinno mi e makko ñande goo, ɓay kanko o gayni, ɓe ƴettuno mo ton, o woni ko administration. Kono wonno ko dumunne juutuɗo ɓe yiitidaade. Min fottoyi, min ni no wayi, a heɓino juulirde? O inni mi darnino juulirde nokku goo e Afrique, mi alaa ma wolande. Min kadi miɗo wawno waɗde ba ɗum koy. Si tawii no hara miɗo joginoo cuucal dokkal wano suusiri ma. Fii jawdi ndin, no metti fii no maafi no moƴƴi, mi alaa e ɗuɗɗinde foti. Yimɓe buy e meeɗen, ko haɗi ɓe heɓa, maa ko haɗata ɓe heɓugol aljanna, ko fii ɗaɓɓugol no moƴƴinira ngurndan woɓɓe goo. Alaa ngurndan mon nan de. Fii etagol no moƴƴinira ngurndan woɓɓe, ko ɗum defata on tigi o bonnugol ka heɓaten aljanna ɗon. Ɗum defata mo jattugol teereeji yimɓe, defata mo faggorgol no faggori wo, mooɓa mooɓude, si mi ɗum ɗo ɓiɓɓe Allah jogii ɓe, si mi accana oɗo ɗum ɗo, mi waɗa mo ɗum ɗa, waɗa mo tawi goɗɗo jogii ɗo, jogiiɗo teereeji 30, parceji 30, 40, 50, hay no woodi marɓe ɓuri ɗum. Tawa mara parcelle gooto pet, o hokki Allah. Ine wiya ɓe Arabuɓe ɓe, ɓe ɗumanni, ɓe moƴƴaay, ɓe ɗumanni ɓe. Wallahi ko ɓe waawi ko ngen waawataa ɗum. Makka no fottana fewndo ko Makka ɓe liɓi ɗo hiɓe yanñude. Mi jannguno, hari ɓe yeeyude ko ɓatti haram on ɗon ko. Ɓe wi ko agla buq'atin bi'at ala wajhi al-ard. Ko nokku teere ɓurɗo sattude aduna Allah on fof tawi ko ɗon. 1 mètre ɓe waɗno ɗon, 1 mètre ko combien de dollars? Amin ko mi faala arde mum kon goɗɗo o yahi o soodi ɗon teere mo tele 400 e goɗɗum mètre carré. Ko o soodi mo ko 18 millions dollars. Teere ngon ɗum, 18 millions dollars. O darni ɗon étage mo 12 dalles. O wi o hokki Allah. Kala ko o yaltini, ko yalti ɗon kon, ko yo waɗe fi sabilillah. Kamen weeri ɗon, kamen weerno ɗon rowani, hajju. Fundugu no e Daaru Jummeza, ma Fundugu Jummeza. Hôtelji ɗi men fewtondiri ɗon ɗin. E wonande yahunooɓe ɓen, hiɓe anndi ɗi hôtelji, hôtelji a tiggitoto haa kufune sola. Fof ko vitre waɗa. Ko fanɗi o, ko fanɗi ɗi yoni e 12 dalles. Ko fanɗi o toweeni ɗi. Ko ɗon Turki en ɓe ɓe wonno. Hikka kadi Turki en ɓe woɓɓe ko ɗon ɓe woni. Ko windi e majji Ko Waqf, Al, Abdul Latif, ɓe jiɗi kon. Ko ɗi fof majji ko waɗi Waqf. Ɗum kamɓe a yiyay toon étage ji ni e to, yahe are, tawa ɗum fof ko waɗa ko fi sabilillah. Ko ɓe waawi kon waawata. Enen kadi no woodi marɓe. Kono ko honto batte maɓɓe on ka tawata wiyete ɗum ɗo, oo ɗo fi sabilillahi, luttoowo ɗo, ko kaari waɗi ɗum ɗo. Jooni si en nani jooni wano ɓe maakirani nooni ɓee ɗo okki nde juulirde, ɓe okki ɗo on lekkol, ɓe waɗi ɗo ɗum ɗo, e wiya, "Yee, ɗum ɓen ko leydi pétrole, ko milliardaire ɓe." Wallahi, no woodi ɗo njulaanɓe mbuy ɓurɓe ɓe. No woodi e maɓɓe mbaɗa ƴettooɓe ko woni feccere ko mari kon, ko feccere nden fof okkitira, waɗa fi sabilillah. Haray ko en ɓeydu wattande kon ɗo moƴƴi. Annden ɗo ko Allah sallallahu alaihi wasallam maaki kon, limite alana neɗɗo faale makko. Aɗa maaki si tawi ɓiɗɗo Adama on hokkaama ayɗe ɗiɗi, kaŋŋe waɗaama haa doŋol e doŋol, boora booro, ngol doŋol ɗo e ngol doŋol ɗo, nde ayde kon ɗo ko hokku hibbaama kaŋŋe haa feppi yel, ɗa kadi waɗiraama noon. O inna si tawi ɗo to kadi ɗo watta no wan ɗum ɗo arani ɗo, mi añata. Ko haɗata neɗɗo o, ko yondinaare nden. Ko Imaamu Shaafi'i wi kon, "Idha ma kunta dha qalbin qanu'in, fa anta wa maliku dunya sawa." Si a woni yondiniiɗo, a heɓi ngalu ka ɓernde ma, haray an e marɗo jawdi aduna ɗin fof o foti, kono si tawi yondinaare nden alaa ka ɓernde, kala wo ko heɓuɗaa, haray hiɗa laha, hiɗa doga, ɗaɓɓa ko woni yeeso ɗon. Te ko ettiɗaa o, ko ettiɗaa. A ƴeeway tawa woɓɓe kono yeeso ma ka jawdi. Si a haɓɓitike non ko bee hewta ɗo, ko ɗon a doga e ɗon, doga, doga, haa tawa mayde nden no saggi, no banni habbi ma. Waka tiri ciiɗum tak, ɓe nande Alaji Kaare faatike. Yo, he, e mbaɓe no acci goɗɗum le. Haray ko e watta fondo moƴƴi, mo bee beru ko mari kon. Na a wiyata a mara buy, a waɗay buy nde wootere. Kono waɗiri seeɗa seeɗa. Sa waɗi programme ji maaɗa. Sa heɓi programme ji maaɗa e nder duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 10. Enen lewru be lewru a anniyike ɗo 200 000 francs, ɗin ɗum a wallinay. A utti compte bancaire, ɗin ɗum ko ɗon ɗi waaloto. 200 000 francs, 200 000 francs. Ɗon e nder duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 10, haray ɗi woni buy. No gasa si kanji tun ɗi waawal darnugol juulirde no, kono ko no waawi ɓaɓɓodira e goɗɗo ma on ɗiɗɗo, o ma on tato, darnu juulirde. Haray a kontaama ko darnuɗo juulirde. Ma si ko haajuuji goɗɗi goo, haray aɗa waawi waɗde. E torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor en cuucal defalsugol fii ka diina makko, wano o okkiri en cuucal ɗaɓɓugol muuɗi non. En yewna marɓe ɓen, ɓe waɗde bus, wallahi. Woodi wonɓe suuɗaade waɗa piiji, tawa no ŋalɗini. Kono marɓe buy, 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 buy ɓen, en anndaa ko ɓe woni e waɗde de, ɓay naa ɓe, enen ɓe diisnoto. Kono ko yaltiti ko tawata ɗum ɗo, no foti no ɓe waɗa yaltita. Anndi piiji goɗɗi ko naya suudu. Waɗa yaltintinna, inna aɗa ɗum ɗo, o étage ɗo, ko Alaji Kaari waɗi ɗum ɗo, fi sabilillah. Anndi ɗo si yimɓe yiɗi, he, anndi jaka ɓe no jogitooɓe, aɗa kadi kene wakkilo nan. Parce que yimɓe ko ñemmindira e ɗum. E waɗa ko kelɗi, juulirde kelɗunde, ɗi yahe are ine ɗum ɗo, e ko Alaji Kaari, ko kamɓe waɗi nde juulirde ɗo. O lekkol ɗo, ɓe, o markas ɗo, o ɗum ɗo, o ɗi tereji ɗo, ko Kaari en okki ɗum ɗo. Si tawi ɗum oɗa waɗi, oɗa waɗi, yimɓe ñemba jooni waɗa waɗude, on tigi suuɗo waɗa piiji moƴƴereeji goo, yo waɗu o yaltintinna. Si yimɓe ɓe ñemmi mo ɗum ɗon waɗi, o heɓay baraaji ko ɓe heɓi kon kadi, addallu alal khayri ka fa'ili. Aray ɓayna min tun on ɗo karmokooɓe no ɗuuɗi gaa, aray mi jarni mo fof, seeniiɓe ɗo ɓe fof ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. E weltanike sécurité on, ɓe ari, ɓe tabbitike, ɓe sécurisé nokkuure nden. Ɓay ɓe reeni jooni, piiji ɗin no waɗeede, ko hulɓini no waɗeede ka juulirde. E yii ko waɗi Misra kon ɗe balɗe ɗo. 305 waraaɓe e nder juulirde. No yahi juulugol juma. Piiji ɗin no hulɓini haa feƴƴiti. En torike Allah yo Allah hisin en, yo Allah duuminan en e hoolaare nden e ɓuttu on e teddungal ngal ka meɗen ɗo, waɗa en julɓe moƴƴuɓe, arsika en jawle ɗuuɗuɗe dagiiɗe, arsika en kadi waɗu golle ka o yiɗi o yarli ɗon. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Awa, aray ɓe gaɗa ton ɓen, ɓe weltana, ɓe jarna. Wallahi, miɗen weltani on moƴƴi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en en fof ɓe o yiɗi, o yarli, o weltani, ka konnguɗi mum e ka kuuɗe mum. Yo taw hara ko watten kon fof, hara ko fii makko woni e waɗirde. Allah dandu seytaane yi'ugol golle meɗen haa o bonna ɗe. Jazakumullahu khairan. Aray, musidɓe julɓe tedduɓe, fahin Ɓe weltano Allah tabaraka wa taala, ɓuranno Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallama, ɓuranno yimɓe suudu ka Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallama jeyano ɗon, Banu Hashim e Banu Abdul Muttalib. Ɓuranno sahaabaaɓe ɓe ɓe wuri ɓen nden ñande, o walli ɓe tampide maɓɓe haa diina kan heɓi doole haa ka hewti en ɗo hannde. Ɗum fetti fahim e jarni mawɓe men, ka musidal e ka enɗal e ka toolodal. Ɓe Allahu subhanahu wa taala ardini, o halfini ndee ɗo nokkuure, ɗee ɗo balɗe, ndee ɗo juulirde, ka wiyetee noon Sinturu ñande goo hannde ko Nasrullahi Bambi to. Yurmeende Allah, ñande nde juulirde fida, haɗe on tigi no ɗo. Ko Alhaji Soyku, yo Allah hinno ɓe yaafo, kamɓe posno première pierre o. On ko ɓe marno ɗin nde ñande. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam immori Madina haa ɓe hewti Masjidu Quba, haa no ɓe darniri toon haa ɓe naati Madina. Goɗɗum e mum miɗo haaliti, hannde e nden ñande ko ɗoniri. Buy wurnooɓe nden ñande, ɗo ɗon ka ɓerɗe, no woodi wuridaaɓe e torki Allah subhanahu wa taala, ɓe tawata ɓen faatike, ka ɓe waɗii ɗo konngol maa kuugal maa feere, yo Allah hinno ɓe yaafo. Allah okku ɓe baraaji darnugol juulirde. Ceerno meɗen ɓe maaki ɗo moƴƴereeji buy ko woni kon e darnugol juulirde. Enen ɗo ɓe tawata ɓen no wuuri, enen kadi Allah ko en arsuku en ngurndan haa ko ɗan e batten moƴƴo. En jarni mawɓe ɓen ɗo. Ko heɓɗo ko daro haɓɓata jande, sabu mewnugol maɓɓe e wernugol maɓɓe, si waawɓe mooɓondirde ɗo. Ɗum ɗon feƴƴi, en jarni Allah, arsukuɗo en wano ɓee karamokooɓe, ɓee ceernooɓe ɗo, jeyaaɓe ka musidal men, hara si ɓe maaki ɓe nantinataake. Mi adoray waɗande muhadara ɓen, Ustaz Ahmad Al-Hafiz Sow. Barakallahu fihi wa hafizahu wa ra'ah. Wa hakada Docteur Mamadou Bari wa Cheikh Souleymane. E sati ɓen adde waɗana yewtere nden Docteur Amadou Ba, e tati Souleymane fof no ɗo. Haray ɗen wiya ɓe mawɓe men, ɓe Allah subhanahu wa taala haɓɓi nde ɗo nokkuure. Allah o waɗi barke e maɓɓe. Ɓe moƴƴi hoore. Awa, mi tokkata, Ustaz Souleymane maakuno ɗon ɓe ñande naane, mi anndaa ko ɓe looti. Ko mbiyan laaɓude ɗum. Kono ko sans moolanaaɗo woni arsikeede e ardaade e juulirde. Ay, on tigi tawa ko sila ɓee ɗoo karamokooɓe. O noddata yo waajo yimɓe ɓe, yimɓe ɓen kadi jaɓa, ɓe nootoo noddaandu ndun, ɓe seenoo, ɓe teddiniraaɓe e nano ɓe ari fof, hew e yii jamaa ɓaawo ɗo. Haray e welti fota. Ka haala Pulaar ɗo, ɓe innay toon en weltike alaa, kono woɓɓe goo kadi inni no woodi, ko hara on yejjitaali weltino. En wi'i ɓe, ɓe jaaraama. Haa ka jaaraama haaɗi ɗon, en weltanike ɓe haa ka wele wele haaɗi ɗon. En torki Allah yurmeende makko e fotire makko ɓe ceernooɓe ɗo. Ko e maɓɓe ko faykoy ka duuɓi, woɓɓe ɓen kadi toowi, kono ɓe fof yo Allah subhanahu wa taala juutin ngurndan maɓɓe. O waɗa cellal e ɓalli ɗin, o waɗa tawfiq, o waɗa hawrindira wonde e masiibo seytaane. O arsika e wondude e maɓɓe e nafitorde gannde ko ɓe ƴewtoy kon ɓe seeni ɓe tawti en ɗo. E weltandir ɓe fof, weltande mawɓe wernuɓe ɓen, e almaamiiɓe ɓen, e mawɓe halfinaaɓe ɗo ɓen, e ɓee karamokooɓe noddaaɓe noddi. E denndaangal ɓe yuɓɓindirɓe ɗii ɗoo alhaaliiji, jogii ko dogantee, waɗi ko waɗetee, woodi ko wowletee, organisi no ñaamiree, si araama ɓaawo wonataake e hoore e ɓaawo goɗɗum, tawi fof e weltandir on. En senndaali kele, kile jaaraama, en fof en jaaraama. Si ɗum ɗon feƴƴi, ɓe holli kadi hara yo ɓe hollu en faahi, e woɓɓe goo no layyi, no anniyi wallitagol en ɗoo fii no sonnaaɓe ɓen, ɓe wi'etee ka haala Pulaar jom suudu. Anndi gorko on ko jom galle wi'etee. Kanko jeyi galle ɗen fof, galle makko dambugal ɓuru sera e sera fof. Kono ka nder suudu ton, ko sonnaajo on jeyi ton. Si on ɗon feewi, on ɗon moƴƴi, on ɗon woni laaɓuɗo reedu, on ɗon woni mo jamfotaako jom galle on, Allah fewnay ɗen galle ɗo. Si Allah on waɗi on ɗon e jom galle on tawi naa nokku ngootu ɓe fewtiri. Si tawi ko janngoyi jom galle wowlantaake ɓay o piyay, o sonkay, woɓɓe ɓe yennay. Ko fankugol tun si tawi jom galle wattan naa hakkille, o anndataa si tawi ko ɗum janngude si alaa janngude. Jiwɓe no haylaade, si alaa haylaade, on tigi anndataa, ɓaa ɓe hoolataa. Hay wiigol mi yetto men ma. Tawi sonnaajo on ko jambanteejo o watta. Awa hay ɓe organise en, préparé en ɗo, darsu ka sonnaaɓe men ɓe jannga. E waɗugo kadi mo tawata e sonnaaɓe ɓen fof, defooɓe gayni defude, defooɓe yeeyugol gayni yeeyude. Ɓaawo alantara on, ɗum ko ni ñalaande kadi ara na yontere ndin fof. Talaata e alarba, tenen talaata e alarba. Aray, e torke, e nanangal sonnaaɓe, e joomiraaɓe sonnaaɓe, yo ɓe dumo, yo ɓe accu ɓe sonnaaɓe, ɓe seeno, ɓe jannga diina kan. Yoɓataake kadi hay mbuuɗu. Hay si on tigi alaa deftere kadi, defte no soodaa, no newinaa, fii yo taw piiji ɗin fof no weeɓi. Hay huunde alaa ko hatta on tigi jannga, si wonaa si o faalaaka. Awa, haray ɓe maa yo mi hollu on ɗum. Enen ɗoo fof alaa mo alaa sonnaajo, maa sonnaaɓe. Ɓe maraa ɓen kadi a ndaaray, taa ko duuɓi ɗi woni hewtaade mo haray ɓe faalaa. Awa, ko kala mo tawata sonnaajo mum on no faami diina kan, e no anndi haqqe gorko on e galle ɗen, no anndi ko duwaa kon hakke kon hakkunde mum e paykoy mum koy tigi, e ko honɗum e hakke woni pay hakkunde makko e paykoy moodi makko kon, hara ɓiɓɓe siina makko ɓen, so tawi ɗon ino wonaa ko Allah telen ɗon, gorko on fof ko fowtireeji mum. Tawi won sonnaajo ɓiɓɓe muɗum ɗum anndi e galle. Awa, gorko on kadi o huɓɓinaaki, o hirsinaaki, ko jam fete. Ɓe galle, ko jom galle on ñaadi o, o ittata dépense o, o sonkata o, o wakkili o, o waɗay ko manki ɗon. Aray, heɓugol meɗen marɓe goɗɗum layotooɓe e jawdi mum ɗum, soodana en defte. E eɓɓana en jannooɓe, hara transport ɓen jannooɓe. E alhaali no ɓe waawata wuurde noon, ko ɓen ɗum fawti ɗum ɗon. Balkarankoɓe ɓen ko ɓe artu ɓe janna. Sonnaaɓe ɓen kañum yoɓata. Moodi mum yoɓata hay huunde, si lewru no maayi, haray ɗum ɗon kadi ko welo welo goo, ko moƴƴere goo. Maa yo mi hollu on ɗum, haray on darsuno ɗo. E yontere wo yontere balɗe tati. Haray ɓe tawata hari no gaa, ko ɓeydu wakkilaade, ɓe artirana en woɓɓe ɓa arna ko jembi jembi. Yiyata tigi ɗi wonɓe yawɓe Angola arti ɗo. Ko ɓe yahi, yii ko ɓe waɗi ko yiya. O ɓe min kadi mi yahay Angola. Ɓe ɓe Amérique la même chose, ɓe ɓe to e to la même chose. Aduna ko jembi jembi, ko nawlindirgol. Ko wiigol min kadi mi wakkilo ɗo, min kadi ko mi gorko. Hunde kaari ɓura alam. Aduna on ko non heɓori, awa laakira on kadi si en wakkilori non, ɗum kadi en heɓay haray ko ɗum ɓe maa ko mi hollu on, awa ɓe yeeƴi ɓe longinin ɓe ɓe yaha. Ara ɗum ko feƴƴi, e jumaare ɓe ko fese, maaki o ɗon mboɗto Mamadou Gari Hafisahullah, on darsu no huumi ɗo. Par ce que on ko woni jannginde ɗo, kon ko kaka ɓuri hittude jannginde en, si goɗɗo e ɓuri e aduna haa, e o tañinike o fokkiti. Hari mo dogude ɗo, fii aduna mo mawɓude jawdi. O accay ndi woni, ndi o e juuɗe makko woni. Honno o waynorta fii ndin jawdi? Honno o wasiyorta? Honɓe duwa wasiyaneede? Ko honɓe ɗum woni duwa wasiyaneede? Sifa ɗo, darsu on ko ɗum fewndi fewndo ɗo. Haray si a yii ko darsu on hitti, si a anndi darsu on, a anndi deftere wonaande janngeede nden, a yii yimɓe arɓe janngugol ɓen, a taway hiɓe fandani darsu on. Haray nden ɗum deftere no janngeede ɗo. E ñande alaare o, alaare sifanaa on, bulaama salminaama e nder 1 heure de temps. Haray ko en wakkilo, ɓe tawata ɓen hari no gaa, ko ɓe wakkilo tinno, ɓe tawata hara ko ɓutti ɗo ko e deftere nden ɗa watti ɓe. Ɓe tawata ɓen hari alaa gaa awa nder deftere no ɗo. Ɓe si wonti a yii ko wonti fanti hakkilo o, wooday ko wona ɓe e darsu o. E janngugol waawa, ko neɗɗo feƴƴanay ɗum wonde. Si ɗum ti yahi haa duuɓi ɗin toowi, tawi on ti fuɗɗoraano jannde e fay ko yaagal. Haray piiji buy laawike mo. Kono si on ti ari tawi karamokoojo on no yaaji alluwal, no yaaji fondo, no anndi leydi ndin ko haala maa kan o wowlata, ko faaruɗaa hakkil o wooday ko nafitorɗaa. Si tawi kadi a waawataa lanndaade woɓɓe lanndorɗo lanndal, e jaabe ɗon heɓoɗaa ɗon hakkil. An a waawataa lanndaade. Si wonti janngaa seeɗa e lanndagol lanndal haray waawataa. Kono lanndotooɓe lannde ɓe lanndoto ɗon, karamokoojo on jaaboo heɓoraa ɗon faamu. On darsuno ɗo. E en même temps deftere nden, deftere kadi no ɓaawa ɗin wootere nde, darsuuji ɗi ɗi ɓattondiri, ɗi haynondiri. Oya no yeeso oya. Ara ɗo, fiinoɗaa ɗo, rewtoɗaa yaha kadi toon. Si neɗɗo tawi ɗum hara, hiɗa mari sobaas ma, hiɗa mari seeɗa ka ɓeytaneɗaa, a waaway nde fiinude e woɓɓe goo. Na karamokooɓe ɓen fof, na o yimɓe ɓen fof, kono an kadi, tawi hara e woodi ko, woodi a rewi e defte goo seeɗa, a waaway nde jannginde goɗɗe goo, tawi karamokooɓe jannguɓe ɓen alaa ɗo. Haray ko ɗum marɗen ko ɓeydata men, haray karamokooɓe buyno ɗo. E ɓe o on tigi anndi, ɓe on tigi anndaa, so on tigi fuɗɗii kontude yiɓɓe, awa a heɓay kisan ayɓe, mi alaa toɗɗaade joomde hay gooto ɓaawo ɓe, ɓe mi haala fii mum naane. Awa ɓe naatini haa ɗo, teddungal mum ɓe woni ɗo, Oustaz Abdourahmane Kousa, e woɓɓe goo ɗimo maɓɓe, min ɗo fof, ko huunde wootere wonde e junngal. Ko sakkitorani haray e musiɓɓe men, mawɓe men ka enɗam, mawɓe men ka diina e ka duuɓi. E Allah subhanahu wa taala hakkille jonde e ham e Nasrullahi Gambe to ɗo. Ɓe moƴƴi hoore. Allah ko woni haaji maɓɓe, tawde Allah halfini ɓe nde ɗo juulirde fewndo ɗo. Tawi ko si e ɗo karamokooɓe ɓe noddata. E yo ar noddana ɓe yimɓe ɓe ka ngesa maɓɓe remana ɓe. Aray kala e moƴƴere ko heɓi ɗo, kamɓe o sabu. Ɓey no menen ɗo waajataake, waajataake. Ɗum ɓe boynoto. Enen, en neeɓi ɗo, fayda ko ɗo woni yimɓe na. Ka jaɓetee waajeede, ka jaɓetee waajeede, waajataake. Menen ko kaari wonta ɗo, kaari men haccaaka. No ɗo bus. Awa ɗon, alhamdulillah rabbil alamin, Allah o tawnaali ɓe ɓen ɗo. Aray en tori Allah subhanahu wa taala. E nder ko ko ɓe waɗi ɗo. No, e wernugol ɓe ceernooɓe ɗo. Wernugol ɓe karamokooɓe toowa alluujeeɓe ɗo. E heɓaali ɓuri ɓe ɗo taw. Ɓe tawata diina kan koyngal mum heli, ɓe waawi mahude, ɓe waawi haɓɓude kiɓɓude. Diina kan, reedu mum muusi, ɓe waawi anndi confirmé honɗum diina kan, diina kan jonnete reedu mum mutta. Ko hoore diina kan muusi, ɓe waawi murtude. Awa na docteur ɓe pali, na docteur ɓe ɓuri wuuro ma ɓuri goɗɗum ngoo. Heɓugol ɓee ɗoo e hakkunde meɗen tawa ko siɓɓe men, ko yiɓɓe men, ko neene gooto men, ɓe jeyda ɗen ka musidal, ɗum ko neema moolana, si en jaɓii jarnde o, si en jaɓaali jarnde o. Ko ko ɓe heɓi ɗo e neema, ɗum fof hiɗen faalaa ɗum. En torki Allah subhanahu wa taala, ko ɓe heɓi ko yo Allah waɗan ɓe barki e mum, enen e maɓɓe fof. En fof meɗen Allah subhanahu wa taala, hiɗen geɗal ɓe, e janngooɓe kaa ɗoo diina, faama ka, nodda e makka, e dow laɓɓingol anniyee on, e parce que en ɓuruɗo ngurndan laaɓuɗan, en torki Allah subhanahu wa taala, ko ɓooyi ɗum yadna o, yo Allah waɗu آخر كلمتنا عند الموت لا إله إلا الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Ɓe ndaari ko woɓɓe ɓen no ka yeeso to, sukaaɓe no to, no darii hino regilde, arɓe masibu wo ɓe daroto. Woɓɓe hino janngaade arɓe ɓen ɗo, naade jamaa o. Woɓɓe hino waɗde tasjil ko wonaa yewteede kon, woɓɓe hino filmude, woɓɓe hino egginde ko wonaa yewteede dow kon saakita e aduna on fof. Ɗo hara en holli en, kono diina ka wonaa gooto ɗin tun jeyi. Ko kala hino mari kon ko wiyetee ko rôle, taw on tigi duwa waɗude fii yo diina ka yaaru yeeso. Mo kala embere ka Allah woni ɗum ɗon. Docteur en maakiri noon, mo kala ka waɗirta mayus ɗon ka Allah subhanahu wa ta'ala okkiri ɗum ɗon, ɗon ɗi profite wallitora ɗum diina kan. Hara on tigi ƴeewitaaki hay si ko feere, wontere on tigi mari, ko taw tigi wuddat ɗum ɗon hoore mum, sabu haray kala waɗa ko diina kan, on tigi haray ko hoore mum woni ko waɗani. Si ɗum yawtii, haray no wi'etee noon, ɓeydugol njuuri e hoore njuuri ko fii yo ɗuuɗu, wonaa fii yo welu maa yo ɓurtu welde. Haray muhaadara maɓɓe o Cheikh Docteur, o Cheikh Hafiz Sow, e taaliɓe hoore ko yoni fii ko jamaa on yooɓo hannde. Muhaadara on no jogii miisa, miisa on ɗo tawde hino yowondiri e ko wonɗen e mu'un kon. Hino fewti e mo kala e me'en. Hino tigi anndorna diina kan, no ɓe maakiri non. E no moƴƴere makko nden, baraaji makko ɗin waawira kontinirde ila arata ɗogiraali hay ɓaawo nde on tigi feƴƴini. No ɓe maakiri non kadi, ko yewtere tawayde hino yowondiri e amsilaaji tawayɗi ko hayya, ko wurɗi. Ɓe maakanii en ɗo buy, ɓe wonɓe e waɗde subaka ɓe noddude noddeege mum ko wi'ee waɗu. Hara ko ɓe fewdirde e mum fewndo ɗo. Wonaa wi'ugol sahaabaaɓe to tun ko ɗiino, maa taabi'iina en sakko en ɓen hari, hino marno ko en maraano, maa en hewtaaka ɓen non hewtunoo ton. Ko hara ko tawɓe ko fewrooɓe fewndooɓe men ɗo tigi woni e waɗude ɗum ɗo ko haray hino holla e wonndema enen kadi hiɗen waawi waɗde ɗum ɗo. Allah subhanahu wa ta'ala hino jarribora neɗɗo on ko o faalaa o jarriborde. Jarribora woɓɓe jawdi, jarribora woɓɓe ganndal, Woɓɓe goo kadi baasal. Mo kala e ko Allah subhanahu wa ta'ala hikkinir ɗum ɗon telen ka jarrabuyee. Haray jawdi ko jarrabuyee, ganndal ko jarrabuyee, bi maana neema ko jarrabuyee, lorra ko jarrabuyee. Ɗum ɗon fof haray mo kala Allah subhanahu wa ta'ala ndaaray, si jarriboriima neema, si a yettay neema on huutoraama e ko yamiri kon, so jarriboriima kadi lorra, si a muññoto, yarlora sabu Allah subhanahu wa ta'ala. Mo kala haray ino jarriba, mo kala haray non ko tora, ko yo waɗu ko tawata ino wela Allah subhanahu wa ta'ala e kon ko o jarriba ɗon. Ɓe yewti en ɗo fii sadaqatul jaariya, sadaka iloowo. Diina kan ko ɓe ka yangane. Allah subhanahu wa ta'ala hino waawi wadde diina kan ka yahana hoore makka. Omo waawi fof ka boola. Kono sen ndaari iɓay annabaaɓe ɓen. En ndaara tawen ɓe tampi, yo diina kan yaaru yeeso. Ɓe waɗi jihaad. Woɓɓe ɓe wondunoo ɓen e konu maɓɓe ngu waraama, yo diina kan yaaru yeeso. E saa'i ɓe foolaama, e saa'iiji goo ka jihaadiiji, e saa'iiji goo ɓe fooli. Ɗum ɗo fof ko holle ɗum e wonde o diina kan ko ɓe heɓa dariiɓe, yo ka yaaru yeeso. Ɗum ɗo haray mo kala e men, Allah subhanahu wa ta'ala tori yo waɗu ɗum dariiɓe, yo diina kan yaara yeeso. Haray domaine diina kan hino yaaji. Ko naaka ni en ɗo fii darnugol juulirɗe. No jeyaa e mum darnugol lekkolji, darnugol laptaani ɗi kay ɓe ñawndo, e dépensugol maa fawtagol noddanooɓe Allah subhanahu wa ta'ala, karamokooɓe jannooɓe, fawtagol kadi jannganaakuuɓe, fawtagol kadi ɓeynguureeji taway ɗi waawanaa hoore mum, ko ɓe tampuɓe, ko ɓe waasuɓe, ko ɓe haɗo yimɓe. Ɗum ɗo fof no jeyaa e majalaaji taway ɗi ko yanngoranɗi diina kan. So tawii ɗen yewtude fii waqf, en taway waqf no jogii ahammiya mawɗo. No jeyaa e mum ko tawata ko sadaqatun jaariya, si yahii haa darike, koko kontinta. Ino jeyaa kadi e mum ko tawata fowtinay baŋŋeeji ɗin fow. Sabu haray ñande o ñande adde no sattani neɗɗo on. Ñande o ñande addu no sattani neɗɗo on, maanaa ɓe ɗinno. Haray onon ɗaɓɓirteeɓe ɓen, bi maanaa jom jawle en, meɗen mari activité, ɗum jaɓe ko ɓaan, meɗen jogii ɗaa habu, meɗen jogii ɗoo dawra, meɗen jogii bayaana, men jogii juulirde maheteende, men jogii lekkol wonaa ɓe waɗeede huunde kaari. Ñande o adde, adde, adde. Hay si no woodi buy, neɗɗo o haray no sattani mo. Nde hay haa o ina nder. Ko Allah waɗi ko tabi'a e men non. Si satti tun, wuli, wuli, soono o, soono tun, on tigi haaɓay kisa. Hay si non no woodi. Al aksu kadi. Min na menen, karamokooɓe, yahay ɓe inna, addane, okkoree men, wallee men. Si no satti e maɓɓe mo, onon ɗaɓɓirteeɓe ɓen, haray hino sattani ɗaɓɓooɓe ɓen kadi yahay ɓe inna, wallitee men fii o diina kan yaara yeeso. A yahay ɗon, ko ɗum wiyetee maa'ul wajh. Yaa, ɗum wiyetee ka Pulaar. Yaani, ndimankaaku mum haray, no anndaa ɗaɓɓoowo goɗɗum woo haray, ɓe o ippitoo. O hawtay piiji buy si o yaha. On tigi le hara naati ko waɗa ka poche mum ka jiifa, fii ko ɗum woni e toraade. Ko fii no diina Allah kan yaarira yeeso. Kono ma'a haada, haray no sattan neɗɗo, moƴƴa on tora ɗo. Donc, si waqfu non heɓike, ɗum ɗon fowtinay on onon toreteeɓe ɓen, ñande o ñande. Fowtinay kadi torotooɓe ɓen. Sabu haray alaa ko satti hannde ko makko ba yaa haa, ko makko ba waɗde walle men huunde gaasi. Surtout non si konnguɗi goo, hiɗen anndi hino fewtoo ɗon. Ko ɓuri Allah yaafo en on fof. Haray ɗum ɗon no jeyaa e ko tawata ko nafooreeji ko kañum waqfu on wondi kon. Fowtinay baŋŋeeji ɗin fof. Waqfu on, ɓe maaki fii juulirɗe, kono haray ɓe tentina ɗum, kay haray ɓe waawataa yewtude fii mum e jemma gooto, fii nde yande. Waɗugol waqfu, fii dépensugol jannganaakuuɓe, gila e mahugol lekkolji, haa e dépensugol fawtoo wonɓe e janngude ɓen fii no ɓe janngira. Haray si a mahii ganndo, a mahii diine. Naa noon fii haray ka jannde Aarabu maa ka Lislaam ɗum. Haray ko baŋŋeeji ɗin fow. Ko njelo, mo kala e men anndi e fayɓe tawayɓe janngii haa e saa'i, fotta e makko ka maakiti, o ronndii ton, mo yeeya. Maa o accitiino. Honɗum e alaa, ɗum continue, baaba ngalaa. Arale ko waawuɗo, ko wakkiliiɗo. Kono sabu anngal moyen on, o ronka continude. Woɓɓe goo yaha haa ka loroyaa tigi, tawa ɓee ɗoo ko jeyaaɓe e yeesooɓe ka imtihaanaati ɗi, ka examenji ɓe leydi ndin tigi. Ɓen ɗoo hino anndaa ko jom ko'e, si ɓe tammbitaama, ɓe nafay leydi ndin, ɓe nafay hay qaarra on, continent on fow, bal ɓe nafay aduna on fow, si ɓe tammbitaama. Ɓee ɗoo kadi, woɓɓe goo hino yeebora ni, hara waawataa continde sabu honɗum, sabu anngal moyen. Ɗum ɗoo fow si tawii ko ko wi'uɗen ko waqf, jonnindiraama juuɗe hakkunde marɓe ɓen, wallindiraama e karamokooɓe ɓen, ɗum ɗoo fow en waaway ñawndude. Ɓe tentina ka ganndal. Ɓe wallita ɓen jannganɓe e domaine ɗin fow. Fii en heɓu cadre ɓe buy, jannguɓe buy, hara kala ka fewtaa, tawete hiɗen heewi ɗon tew, hiɗen yona ɗon yok. Ko ɗum gasata, hara goɗɗo waawataa wonde yeeso men e piiji ɗin. Hara yiɗugol ma hoore maa, wonaa añugol goɗɗo goo. Haray tammbitoɗen hoore men, tammbitoɗen sukaaɓe ɓen, wallitoɗen ɓe fii no ɓe janngira. Gila e sukaaɓe men ɓen, haa hewtii sukaaɓe heddiiɓe ɓen. Dépensen jawle men ɗen fii no jamaa on janngira e baŋŋeeji ɗin fow, mi tettina ɗum ɗon. Sabu haray no waawi wa si tawii hara raɓɓiɗinaare no e mu'un seeɗa, ko on tigi woni e constaté e wi'ude maa ndaarude kon e taskuyee on tigi on. Haray waɗde nayini ɗum moƴƴa, wota en ardi tun ɗaɓɓugol jawdi ndin. Wonu ka fewjetee ton, wonu ka yewtetee ton, wonu ka deesitetee ton. Ɗum a waaway addude feere, a waaway defandude feere, cause, a waaway an kadi daranaade woɓɓe. Kono so tawii toujours ko ka fewjetee ton, annda woɓɓe ton, ko fewje e hoore maa, ko jawdi ɗuuɗi, won jawdi ɗuuɗi. E feere wootere pet no ara, maa huunde wootere, mi alaa ƴammitude ka haala kaya. No ara, binndol gootol no ara, bonna ko jokkuɗaa ko huunde wootere, hara a waawaa. Donc, haray wakkiloɗen fii ko yowondiri e dépensugol fii janndeeji ɗin. Hara ko wonde wi'ude ɗo waqf, si en ndaarii, no haani wonde amal jamaa'i, huunde tawayde ko jamaa on woni ko kan. No maakiri noon, si en ndaarii marɓe ɓen, en taway buy e maɓɓe ino wakkilii moƴƴa no dépensude mo kala embere ka Allah subhanahu wa ta'ala ɓe. Kono ko fof so tawii hawtindiraama, wallindiraama, e yewtaama, peheeji ɗin hawtindiraama, en waaway heɓude ɓuri ɗum ɗoo. O balle ko ko wonɗen e heɓude iwayɗe leyɗe Arabu. Ɗum ko mu'arrad lizawal fi ay waqt. Ɗum no waawi huɓɓude ñande woo ñande. Kamɓe tigi noon ɓe wowli, ɓe signali, Cheikh Hafiz ɗo en ɗo, ɓe anndi tigi, ɓe ko en ɗo ɓuri gelaade. Ñande mi yiide e maɓɓe woo ko ɓe innata, ko ndaare de gam on, on onon kadi source ji ka tawata, o waaway heɓude no ɗuɗɗiniron, darano ɗon hoore mo, fii yo diina ka yaaru yeeso. Hara o mahaaki, e ko men ittata ɗo mi adda ɗum. Sabu no waawi wonde, fi ayi waqt, e waqtu be waqtu ka kuɓe, hannde kadi taƴa few ka arata. Kala dambe wonde aaratan ala nnas, tawa ko say kon ɓe juuɗe woo si heɓe. Haray ko en ɓurtu wakkilaade, waɗen golle ɗen, golle jamaa. Hara wonaa ɗum yewtugol pehe, adda pehe moƴƴe, no moƴƴi haa, kono taw ɗum hara winndete yewte, fotte, waɗa e fottandeeji, yewte haa ndaare no ɗum ɗo waawata wonirde. Wiyo e waawde enen kadi heɓude ɗo ko wiyetee ko waqf. Sabu haray ɗum ko sabaaba si on ɗon saakine ka men, haray en fowtike moƴƴa, haray kadi en heɓitoyde ko daman garantie fii golle l'islam ɗen, yo ɗe yaaru yeeso, yo ɗe konti, hara ɗe tagindirta. Ƴetten misal, no jogii ɗo siɗɗo maa mo alaa, a jonnii mo miliyonji buy, no jogii ɓeynguure. Yo yahu o ñaama, o dépense. So o dépense haa wonii lewru, maa haa yontere, Ma wi'en haa lebbi yahi haa lanni. O artay ka o artata. O artay kadi o inna o lanni, addu kadi. Ɗum noon, so heɓiino waktu on, o waktu ɗon haray o yonay en. On fowtoto, onon ɗaɓɓinteeɓe, menen ka ɗaɓɓayɓe ɓen, men fowtoto. Ɗum ɗon fof haray no holla ahammiya ko ko woni wiide ɗo waktu. Haray no ɓe maakiri noon, wonaa yawangol marɓe ɓe, ɓe alaa e waɗude, bal hiɓe waɗude. Kono Allah on darnde deftere makko teddude, "Ya ayyuha alladina amanu", waɗi ɗo honɗum, "aminu". Kaa no sifitori en gomɗinɓe haa gasi, ko ɓeydi ɗon honɗum yamirgol en, yo en gomɗin, bi maana yo en ɓeydu gomɗingol ngol. Haray ɓe ɓurdu wakkilaade, ɗum ɗo fof haray ko fii susiiji no diina ka yaarira yeeso, wonaa susi no hay gooto e men ɗo battira ma wattira goɗɗum ka jiifa mum. Bal haray ko fii diina ka yaara yeeso, kala kadi yangiiɗo fii ɗum ɗon, haray yo tigi ɓelli ɗum, wondema ko hoore makko o yangani, wonaa hay gooto woni ko o yangani. Haray mi signalay ɗo fii ko ɗiɗoy, ɓe yewtiiɓe fii makko koye naane. Hara nun ɗum, ɓee ɓe wonɗen e henndaade balle mum, ɓe maakii ɗum ɗon. Ɓen wonɓe addude balle, ka men ga, ɓe ɓuraa en jawdi. Bal woɓɓe e men ga, ɓe ɓuri ɓe jawdi. Kono ɓe maakiri non ko wonɗo, ko volonté, e azima. Haray ɓe ɓuraa en, kono haray ko gasa ko taqaafa on woni saakitaade ka men ga. Kono haray hewtii ka du'a saakitaade. Ko kala e men kadi faalana e hoore mum sadaqatan jaariya, ka tawata ko kontinanta. Haray ɓe ɓuraa en ko wi'eten ko jawdi. Cheikh Ahmadul Harbi o woni ɗum, o woni ɗum e ko men yewta e makko haa o wi'i men, "Wallahi, summa wallahi, summa wallahi." Ɓay himo anndi Gine. O wi'i woɓɓe e mon hino ka mon ton Gine hino ɓuri ɓe marɓe amen ga. Fof, fof. Kono, wonko seedi ko wi'eten ko, no gasa ko anndugol valeur ko woni e waɗande kon, e ɓurtugol kadi, e anniye, e wakkilaare fiɓugol ɓernde nden. Kono haray ko ɓe taw annda valeur ko wonɗa e waɗde kon, si inna noon a fiɓay anniye, fiɓa ɓernde ma nden, fii yo an kadi yo a waɗu, heɓa ko ko wona e wi'eede ɗo. Haray, ɓurdu wakkilaade. Ɓe jantanike en ɗo jannooɓe suddiiɓe, janneeɓe collège ni, ka tabini, fii yo waɗu moƴƴere. Ɗum haray no holli e wondema waktu on wonaa innaaka tun ko Cheikh Saad, kanko fii yo waɗu huunde kaari. No waawi hawtindirde juuɗe, kanko e yoga e ɗimmooɓe makko, fii yo ɓe waawu waɗude huunde kaari, mahugol lekkol. Maa ɗum fawtoo, surtout fawtagol janngooɓe ɓen. Mi adda e misal ka Jamiatul Iman ka men woni to, eɗen faalaa yoɓinde seeɗa e nder hitaande. Kono, ko docteur en kanko woni sabiqina, salafuna hunak. Si a inni yo ara, wallahu musta'an. Ko aroowo hino ɗum anno. A yi'ay tun on tigi. Ɓernde maa nden fof ɗumannoto. Ara ɓe ƴettuno décision wi an tigi ila akhir moɓe. Ko ñande kaari woni happa. Gala mo yoɓaali ko inna ɗumanni ko on tigi yalta e classe. Si ari a yi'i tun geece maɓɓe ɗen. Ko gombi arata e gite maɓɓe. Tawa hino faala haa kono gonɗo. Alaa. Ɓee ɗoo si heɓi ko tambitooɓe. Ɓe janngay ka ɓe janngata. Ɓe janngay, ɗon ara ɓurɓe wakkilaade. Ɓen ni on ɗon domaine. Ko lanɗaa ko naafi no ɗuuɗi. Kono ko fanɗi woo ko fanɗi. Si alaa. Alaa. Ko ɗum no ara waɗtanee ɗum ɗo muraadu moƴƴuru. Nayeeɓe kadi hino wakkilii fii dépensegol fii diina kan. Mi ƴetta misal tun, ɓay ko hayya wonde e yewte fii gaa. Ko mi yahayno Nzerekore kadi suumayee o, maa Cheikh Ibrahima Boudayya. Ko min artata, ɓay ɗo hannde ara ɗum ɓe haray, ɓay ɓe weltori ɗum o. Climat on gaa, leɗɗe ɗen, ɓe yalta e saare, ɓe hewti e saare ni, ɓe yalta ɓe inna ɓe seppude. Ko min hewtoyɓe to, mawɗo. E nder ɓe seppata ko min ari maare la ɗon ɓe yalti. Kalde ɗon woɓɓe no tumbondiri e musidal men goo. Hewtodira ɗon faa ɗum ɓe. Ɓe yewti gadde ni, ɓe yewta ɗon. Ɓe ari ɓe dari ɗon. Ɓe haɓɓiino. Hewtugol men Cheikh Mouhammad Daada. Ari ɗon. Lanndiiɓe ko mi joɗɗini ɓe ɗon. Ari min ɓe aray dey, onon lanndare ko no joɗɗini on ɗon. Mi, minen dey, miɗen jooɗi ɗo, ko ɗo men juulata. Waktuuji amen ɗi. Kono ko heneere ni, ley lekki, o waɗa galasa goɗɗum ɗum. Ɗum ko heneere ni. O wi ko fii juulugol, ko juulugol ɗumaniiɓe ɗo, ɓe inni, hee. Wo ɓee ɗoo fof ko ɗoo juulata? Ɓe wi'i ko ɗoo, ko ɗoo, ko ɗoo, ko ɗoo ɓe juula waktu ko asr, yani ko alasara ɓe gayni juulude, ɓe juulde ɗo ɓe yewti yewtereeji musidal. O wi'i, "Machallah." O wi'i, "Honto juulirde nde woni? Aqrab masjid. Juulirde ɓurde ɓadaade nden ko honto nde woni?" Ɓe holli mo, ene yaawa kilo. Ɓe yaha. O inni, "Est-ce que si ɓe heɓi juulirde ɗo, ɓe darnay ɗo?" Ɓe inni, "Subhanallah, ɗum ɗo, ko noon wootu min nanata ɗum." O wi'i, "Ko mi ƴettanta mo garanti, si muɓɓin ari juulirde nden daroto." Ɗon nokkuure nden immi, mawɓe dañi, ɓe ari ɓe inni ko min ƴeewi ɗo. Ɓe juuɗi goo no wa'a, ɓe inni juulirde nden si hatonjini e ɗum ɗo fof, mi wiɓa e ɗum ɗo fof, mi hokka ko juulirde nden ɗum kadi. O wi'i hatonjina e hurgooji, e huunde kaari, e huunde kaari, ɗum ɗo fof woɓɓe, mawɓe inni kala ko nde hatonjini e leydi, min kadi haray, min hokki. Ɗum woni Cheikh Tawi, tene ɓe woni, ɓe woni fof ɗo rahma, ɗum jettini on ɗo. O wi'i, "Oo ɗo, ɓay mi tawoy ka to," o inni, "Haadha al masjid lil walida." Haray maɓɓe firan en ɗo, ɗo mi liyon lil walida. Yani ko biro makko. Biro makko kanko tigi, wonaa wi'ugol ɗo Cheikh Kula waɗane ɗum huunde kan ɓe ɗo maakiri noon, addane mi hatonjini la. Ko haadha lil walida, inchallah. Ndee ɗo ko fii neena. Ko neene makko, no faala ko ene juulirde. Ay lakkata exemple. Cheikh Harbi nafsu shay, min jooɗi e makko fi, yani, munasabat kathira. O inna ɗi boloji, o bolo woyɗi ko asete ga. Ɓe jotto, ko ɗum waɗi, so yii ɗo hino filme, hino fote, ɓe wonaa sikkare ko goɗɗum. Ɗum ko publicité ɗum, iyo, ɓurtu arde. E ɓe yewta ɗon nafoore fotooji ɗin. O wi'i, "Sa min jotto ni, ka jondeeji amen, hara min ndaa ɗon fotooji." Tawi ɓe dari ka ɓaawo, takko woy ɗum, ɓe toro Allah, no waɗi ni, no ɗum waɗi ni. Yani, o wi'i, "Aya, ti goɗɗo no ndaara." Ko ɗum, kay, ko woni min asani ɓe. Ko honto ni ko leydi kaariiɗo? Ko jelu ɗum ko tata? 27 000 riyal, ma 10 000 riyal. 10 000 riyal tun? Khalas. Min wooturu, akhi, ammi, ibnu ammi, o momdira ɗum joyi. O inna kala ɗum jonnete, yaha. E kadi faale ko nde ɗo moƴƴere. Kono nami yetto kadi kaari, on kadi inchallah o hoore. Ko noon ɗo ne timminirde ɗum haa wona doloji buy capanɗe ɓe addana en ngal. Hara ko miskinaaɓe tawa ɓe naa wonde makko marɓe haa. Kono ko volontaire. Anndugol ko faala, kañum kadi faalegol sadaqatun jariya. Ko ɓeyta tun ɓe ara waɗini ɗum no duuɓi no du'aade. Machallah, ɗum ɗo ɓe hakkundine o ɗo du'a. Ami, ɗum lannata. Hara yewtere nde. E yewtere ɗo haa janngo hakkillaaji ɗum lannata. Ko faande ɗum ko en suusin, ɗum suusinde jamaa o. Anndinen haray wonaa wi'ugol tun no mari jawle buy, buy, buy ɗe a jawle wi'ata si on si waawa waɗde ko wiyetee waqf ɗo. Haray ɓe waawi waɗde ko ɓee ɗo maakiri ɗum. Jonndiron juuɗe on seeɗaaɓe. O jeyaa e misal mo mi fiyata mi sakkitora ɗum ɗumannaaɓe, mi waɗa muhaadara fi waqf. Ko Mahmoud Ihsan ɗo. Ene gayni woɓɓe ko ɗon inni, yoga e njulaaɓe, holliti ɗo wonde maare ɓe fuɗɗi sifa mu'um. Ɓe tawi mi nanndi ka Cheikh, wonɓe ɗo Riyad ɗum kay, ɗon waɗa muhaadara, min fof no ɗo ne waɗirde waqf. O wi menen naati million on fof ara gooto addata. Ko sukaaɓe 10 no waawi immaade, ko kala ƴetta 10 000 riyal, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000. Ɓe jonnindira, ɓe waɗa ka banque. Après, ɓe waɗa ilan, annonce, ɓe yaltinoya. Kala marɗo feere, yo naɓu e oɗo compte, ƴetti ɗon waqf, ɓe jogii toon ɗon ɗo 100 000 riyal. Si ko jogii ɗo riyal, yo naɓu. Si ko jogii ɗo riyal 2, yo naɓu. Si ko jogii ɗo riyal 10, yo naɓu. Kala ko on tigi mari feere, yo on tigi bugo. Tawa e waqf ko ɗum woni ɗuuɗirde haa ɓe addana en ga, ɗum ma he, piiji tawa e ɗi ko piiji tawa e ɗi fof hiɗen haawo. Hara piiji ɗum hiɗen haawo no ɓe maakirno, hara ko dépense ɗi ko wonaa fii ɗuuɗi moƴƴa. Kono so tawii ɗum ikhlas on na fii Qur'an ɗum, on laɓɓini Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna Allaha la yudi'u ajra man ahsana amala." Aya tunnoya, hara golle Allah ɗen ko ɗe yahooje. Bina aw bi ghayrina. E wakkilike en waɗi, haray en heɓi tawfiq Allah ko walli en, en nawri diina ka yeeso. Si en wakkilaaki, ɗuuɗu diina Allah kan kam, ko marsay ka, ko yaaray ka yeeso. Haray, o watte hakke haala ka juuti, ɗiɗi ɗiɗi ɗum, kono min baabi ta'kid ɗum, haray en duwa heɓde ko wiyetee al amalu jama'i, golle tawayɗe ko wallidire, hakkunde marɓe ɓe, hakkunde karamokooɓe ɓe, fii yo diina kan yaaru yeeso. Ɓen kadi ɓe fowtoto. Masalan, so ƴetti marɗo on, o inni ko waqf, o jonni, o inni yo ɓee ɗo géru, Ɓetere kanko ka o jombi wo, hara kanko ɓernde makko nden waalike, ko compte rendu tun aranta mo, wondema ko ni, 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 ko ni fewndori, ɗo ko ɗo dépense ɗe, ko ni fewndori, ko haa ɗo men hatti. Hara na o dépense haa gasa tawa kadi ko yo dow kadi o ndaara o ɓilli kadi no on tawi hara ko ɗo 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 jombi. Hara ɗum ɗo fof, haa toni ko wi'eten kon e at-takatuf. Min babi qawlihi ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Hara ko wallude ɗum fof, mo kala ko wi'eten kon wallira embere ko mari kon. Islaamu on, moƴƴere o tosi ɗum alaa, fanni ma on tigi no laɓɓini anniye on. Hara en sakkitora e weltanagol jamaa o fof, hertingol ɓe tanngini, hara hetto fii yewtereeji fii diina Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe maakirno woɓɓe ko gila e bana haa fewndo ɗo ɗum wattini. Hay bus adda ɗum ɗo, si wonaa fii diina Allah subhanahu wa ta'ala kan. E heɓugol ko nafa ɗum. Hara noon, ko wiyetee kon, ko nafata yewtere nden, ko so tawi on tigi hettike haa gasi, on tigi faami, on tigi huutori. Ɗum ɗo woni haray samara, ɗum ɗo haray dimɗe, ko wonɗen e yewtude kon. Haray en torondiri, siɓɓe julɓe tedduɓe, en fof alaa mo alaa ko waawi ɗuynude, yo diina kan yaaru yeeso. Haray mo kala e ndaaru ko waawi kon, kañum kadi wakkiloo, waɗa ɗum ɗon, yo diina kan yaaru yeeso, on tigi annda, haray ko hoore mum woni e yannganaade. Haray mi sakkitora e darnugol ɓee sukaaɓe wonɓe ka yaasi ɗoo, dariiɓe, ino jinnda, ino organisa, no laƴƴa gite, arde ɗoo, yaare ɗoo, gaarire ɗoo. Si tawnaa ɓe wonnoo toon, hara min jontaako ɗoo. Ɗum woni haray muhimmaaji ɗin ko ɗi senndaade. Sabi sikku haray ko ɓe won toon, hiɗen ɓuri ɓe gaa goɗɗum. Haray en fow ko huunde wootere ko jokkuɗen, en fow ko hadaf gooto nden e yankanaade ko fii honɗum, ko ɗum diina Allah kan yaarira yeeso, sakkitore ɓe docteur, sakkitore ɓe ɗoo sécurité on. Sabu en annda hannde yettude arɗo, ɓe renndi toon ɗo, ɗon a gere ɗum e leyɗeele ɗen, ɓe tori Allah, Allah ɓuttinan en leyɗeele ɗen, hara ɗum hewtiraali kam en ga fewti. Sabu haray ɗum hulɓini. Hulɓini haa fekkiti. Jooni, ko wiyetee ko iqtadal haajibu bin naabil. Goɗɗo o anndaa ko woni e waɗude. Goɗɗo ƴetti kamiyonje joyi, ari e juulirde ka juma woni, yaltini gafalje mum, felli. Goɗɗo inni ko julɓe waɗi ɗum. Haray fiihi nazar. No toon tigi o annda wiide. Fiihi nazar. Yani, no waɗi flou, ino jilɓi. Jooni no ɓenne kadi, ko huunde kaariiɓe wonto. Enen ka, mazhabuuji. Fii yo wonu, ko huunde kaariiɓe haray no añi ɓen ɗon, ɓen ɗon haray ko ɓen ari waɗi yottagol. Faami? Haray siyaasa no luggi haa en natta e mum, ko won ɗum haray no nanni ɗi, no woɗɗi e hakkil, si ɗenngal toowi hakkil soray. No woɗɗi haa feƴƴiti ka tawata, goɗɗo ara e juulirde, yaltina jamaa on, fellira on, fellira on, haa yaada 305, maaya e ñalaande wootere. Ɗum ɗo haray no nanni ka tawata ko julɗo waɗi ɗum ɗo, musiɗɗo mum julɗo. Kono e yii ko enen julɓe tigi taw aɗa ɗo arde inna ko kaariiɓe waɗi. Ɓeya kadi dewta ɗon kadi ko kaariiɓe, no anndira nder wonirde huunde kaariiɓe, telen ka mazhabuuji, maa telen ka aqida, ko kaariiɓe on ɗo, fii yo won hara ko ɓeeɗa ari taɓɓiɓe sabu haray ɓe fotta telen ka afkaar, ka miijooji, maa ka laabi. Haray torren Allah yo Allah ɓuttinan en leyɗeele ɗen. Ko ɓutti on woni ko nafata en. Ani ɗo ede yottude yewta fii diina, fii waqfu, yanganagol diina, ɗuɗɗum. Si ko kon fannu, haray mo kala ene ka mum koy ko. Haray, torren Allah, Allah ɓuttina en ka men. Allah ɓuttina en ka men. Allah ɓuttina leyɗeele Islam ɗum, e leyɗeele diina ɗum fof. Allah hisi julɓe ɓe, hisina en masiibooji seytaane. Haray no waɗde hakke, jewter ni haray no jilli, kono haray, almuhim, ko joomiraaɓe hakkille woni ko yewta. Fajere ko on ɗon, ɗon haray, woni yo yaafo. Wonaa ko yewto o faami. Haray toujours ko fii ɗum, yo en fof ɓeydondirde, yo en fof wasondirde, en fof ko en yumma gooto, ko en baaba gooto. Haray ɗiɗo jondeeji on ko ɗii ɗoo, ino moƴƴi. Ɗum ko ɗum ɗum jamaa o, adda nukhba jamaa e karamokooɓe ɓen, ɗum no haray nafay moƴƴa. Hollay toujours jamaa on fof ko huunde wootere. Kono haray yo taw hara, si en yewti, no woodi haray, si yewtere goo waɗoyaama, aroore, yo inne ko ko yewtano, batte ko ko yewtano nde ñande, huunde kaari dey fuɗɗa ɗon. Ɗum ɗon haray no ɓurta welde noppi ɗi ka nanugol. Kono si tawi ko en jotto yewtere ɗum ɗo haa moƴƴa, ndaɗɗen haa moƴƴa, labinen, suusinen haa moƴƴa. Aren ko arata kadi tawa hay fus waɗaali, haray no nanni ɗi. Haala kan no moƴƴi haa no foti haa, kono hara ko kuuɗe ɗen jokki, non haray nafata e ko yewtaa kon. Ko wi'unoo kon ko Mahadul Ihsan, ko waɗi muhadara ɗo ɗum ɓe waqf, woɓɓe ko ɗon immi sukaaɓe, ɓe inni kamɓe ɓe immi, ɓe jogii mashru' waɗugol waqf. Sukaaɓe ɗimmooɓe men, siɓɓe men, julaaɓe, ɓe inni ɓe jogii montant ko ɓe faalaa, ɓe hewtoyde 100 000 dollars. Tawi fewndo ɗon, ɗum jooni waɗi jonte. Ɗo ɗon tawi ɓe heɓi ko yaata 79 000 dollars. Ɗon tawi ɗi waalike, tawi hiɓe junngo, kala tawɗo no faalaa wallindirde e maɓɓe, fii yo on ɗon waqfu laato. Haray torade Allah hebbinani sifa maɓɓe, o waɗa barki e jawle ɗen, o waɗa barki e denndaangal ɓeynguureeji ɗin, o danda e masiiba seytaan. Haray wacce hakke. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Étudiant, so wonaa juumde e yewtere, ko toɓɓe ɗiɗi ɗum ngari, ko mi anndintinno. Laawol kisal. Haray kadi mi anndina ɗo jamaa wonaa doktooruuji ñawndayɗi diina e kan, ko docteur ko ñawndayɗo nawnuɗo ɗum. Sii mo gurtalaaɗo. Haray ko telemma o mawɗo mo yewtuɗen ɗo ɗe. Yewtere nden ɗo fof, ko nde sifi fii mon gila fuɗɗaa haa kono fewnderɗen ɗo ɗe ko fii infaq. Bi maana on no ƴettirta jawdi maa ndin waɗa infaq fi wajhillah. Jooni non si tawi woni a alaa wano ber juulirde, a alaa ber woyndu, ndaaru ko ɓuri ma ɓattaade ko tawata, hay si tawi woni ko soƴƴaari maa ndin a waaway sellude. Mi jonna ɗo toɓɓere nde mi yi'i wano e duɗe Alqur'aana ɗen ko tawata an kadi a waaway waɗde ber woowa. No woodi ɗo duɗe Qur'aana hunjinteeɗe, ko tawata Qur'aana o hunjinte, ko yoɓetee wano 800 000, ko yoɓetee wano 1 million. Ceernoojo ko yoɓini ɗum ɗon, ko fii wonɗo janngude ɗon on heɓa ko o ñaama, heɓa no wonira. Min mi ɗon miɗo anndi leyɗe ko min rewi ton ɗe. Min janngi Kaabila ɗo, mi yi'aali haa hannde duɗal Qur'aan walla majlis ina woni non. Haray waɗde mi ina nden ɗon toɓɓere. So primo ko an ko mi woni ɗo ɗe, on kontayno ko yaata duɗe nayi Qur'aan, duɗe jowi Qur'aan, duɗe moolanaaɗe. Mi anndaa non haray ko wirnii nder ɗon. Kono min ko mi yi'i kon, sukaaɓe wonɓe janngude internat ɗon ɓen fof ko yoɓata. Miɗo anndi non sono primo ɗon, no jeyaa e patronji ɓurɗi mawnude ɗin Gine ɗo ɓoruɓe ɗon. Kono no woodi mi alaa toɗɗaade. Hino woodi wawɓe ƴettude duɗal ngal fof. Sabu man mi yi'i ɗum nokku goo e leyɗe Arabuɓe. O ara o lanndoo. O inna haadihil maqbara, kam adadu tullaab? Janngooɓe ɓen ko ɓe njelo ɗoo. Ceernoojo o wi'a, o alaa yewtere ɗo e ceernoojo on. Ko musrif duɗal ngal, tippuɗo duɗal ngal. O inna 60 janngooɓe non. O inna mi ƴettii soƴƴaari ndin fof. Kala ko wiyetee soƴƴaari, hallitu may, bi maana accitani mo. Goɗɗo ara inna mi ƴettii hiraande fof, goɗɗo ara inna kala ko innetee ittirɗum kon, bireediwal e beurre e sukkar mi ƴetti fof. Jooni min on si mi waawataa ɗum, kono mi accay dépense ko galle. Miɗo waawi ko fanɗi o, ko fanɗi innugol sonnaajo an on, so a defi ɗo, miɗo ƴettoy paykun kaari on ko nder duɗal kaariyal. Miɗo faala haray soƴƴaare makko, ittirɗum makko, hiraande makko, min kadi mi ƴettii ɗum. Ko fanɗi ko, ko ɓuri fanɗude ko. Min nan ƴetti fuɗɗorii ɗum ɗon tawa. Maanaa ko ɗum ɗon ɓuri ma ɓattaade. Ɗum ɗo woni toɓɓere aranere nden, haray ɗon jamaa ko walla yila. Wano argol ƴetta saaku sukkar jippina e ngal duɗal ɗo, saaku maaro jippina e ngal duɗal ɗo, 280 000, 300 000, hara a waɗi infaq, bina Islam. Wa taqaddumu da'wa, bi maana da'wa no yaade yeeso. Ɗimmo ma on kadi a foolay mo jooni, an kadi ardiiɗo saaku sukkar. Yawoyay ɗum haa ceernoojo on ɗuyta ko woni yoɓɓinde mawɗo paykun kun. No woodi woɓɓe naa wonde may ɓe jogii, kono ɓe faalaa e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen janngu. Kono jannde nden telema ɗon no satti. Naa meere ko ɓuri heewde kon janngataa ɗum sinaa ɓiɓɓe patron ɗin. Kala noon no woodi ko ɓiɓɓe miskinaaɓe ɓen ɓe jogii hakkil hunjagol ɓuri e ɓen ɓiɓɓe patron. Ɓay ko ɓuri heewde kon ko waɗi mo laada ko. E duɗe ɗen, a yi'ay sukaaɓe hunjiiɓe Qur'aan, tawa ko gerdeteeɓe mum, si yahii haa innaama ɓe gaynii ma tuma nde ɓe hunjotoo, hara ko yuppooɓe tuubeeji, jentotooɓe musique, e ko nanndi e sifa. Taw si ɗee jawle waɗaaɗe infaq, fii o suka yo janngu, taw si ɗum no laaɓi. Ɓay ɗoo batte tarbiya islamiya ko addanaa kon, battinaali. Ndaare nden no toɓɓe. Hino jeyaa kadi an joomiraaɗo goɗɗum on. Bi maanaa min ko mi innata ɗoo joomiraawo jawdi, wonaa jogiiɗo milliard ɗin ko banque, ko anniyiiɗo wallitagol Islaam. An joomiraaɗo ɗum ɗon no woodi ɗoo e quartier ji ko tawata duɗal Islaam e Qur'aan alaa ɗoo few. Hiɗa waawi ƴettude suka hunjiiɗo Qur'aan, suka naam. Miɗo faala ma naɓude Bonfi, miɗo faala ma naɓude Saare, miɗo faala ma naɓude Koleya, miɗo faala ma naɓude Besiya. Mi joɗɗina ma ɗoo. Mi jonnete 2 millions lewru ndu. Mi yoɓete ɗum ɗoo, maa 1 million 500, maa ko fottan ɗoo. Haray mooɓindiren kala fayɓe wonɓe ɗoo ɓe jannginaade Qur'aan, hara ɓe yoɓaali. Ɗum ɗon kadi no waawi wonde. Bi maanaa, si juulirɗe ɗen darnaama, il faut heɓoo imaamuuɓe ɓe nder ɗon. Jooni non, si tawii woni janngaaka, haray waawataa wonde. Juulirɗe ɗen daroto, ɗe laɓa, defte ɗen adde, kono ganndal ngal alaa. Jooni non, si tawii woni ɗum ɗon, a yii ɗum ɗon, haray hiɗa waawi wattande sifa ɗum ɗon. Bi maanaa, tuma nde weeti, woo tuma nde weeti, hiɗa waawi rewde ɗon ndaara ngesa maa ba. Hiɗa waawi rewde ɗon ndaara wonɓe jannginde on e wonɓe janngude. Haray toɓɓere tammere nden, ɓay haray jamaa o ronki, ko tere maa ko cella. Haray non kadi, da'wa no waawi yaade, infaq no waawi yaade. Tentinii non ko sonnaaɓe. Menen wonɓe jinnude e ɗi laɓɗa leydi, golla natti hara menen alkol ɓe ɗuɗa ɗon ɗe. Hara heewi e ahlul kitaab ko tawata rewɓe hunjiiɓe, rewɓe hunjiiɓe Qur'aan, rewɓe tedduɓe, taa ko ɓe wonata takko maɓɓe tele maɓɓe jibingo. Ceerno to ko toori o, ko toori o alwa. Sonnaajo makko ari ɗo jibingo, ko ɗon o yaha. Sa reenaaki ko chrétien ɗo artoto mo memude, o inna itto niqab. Kanko artoto memude ɓiɗɗo makko. Nden non toɓɓere, ɓe anndi meɗen waɗtude dirasa. Woni e hoore maa e docteur Mamadou Doole. Tuma nde men gayno mi watta e kaydi ɗi e juuɗe maɓɓe. Ɓe ɓurta bannginande jamaa on ko holɗum duwaade waɗde. Hara nden non toɓɓere waɗtanayda. Si tawi woodi waawi wonde heɓugo waɗde clinique, ko infaq, no wayi sa daari juulirde. Ɓen ɗon ɓe ari ɗon gaa ɓe ñawndugo ɗon ɓe wattay ko waktu, ɓe jibina ɗon ɓe. Haray ko huunde laɓaande, haray si tawi woni nde huccitaama, jamaa on waaway, haa ñande ko tawata ko sonnaaɓe ɗimmooɓe maɓɓe, haray memata ɓalli maɓɓe ni ko naati naam. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. الله تعالى أعلم. اللهم صل على محمد. Ay, ndee ɗo toɓɓere wo mi raɓɓindini kono, e mi memu tun seeɗa, miɗo anndi jamaa o ronki. Telen ma ko cellal no gasa organisateur ɓe ɓen ɗo ɓe. Ɓe ndaaranoya en ɗum ɓay ko toɓɓere jeyaande e mawnde telen ma ko Lislaam. Haray ɓay haray karamokooɓe men ɓen no ɗo, tuma nde ɓe organise o haray ɓe waɗa en giɗo. Waawe yaññude maa si lannde goo no toon kadi yowitii affaire cellal ngal, Haray on tuma mi waawa jaabaade, ɓay ko ɗii ɗoo ɗiɗi waawata yaadude. Anndi ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wiɗaa, suumu fa yasihhu, bi maana hoore sello, bi maana khalaqa as-sihha bil ibada. La shakka anna sawma min al-ibada. Donc, o yowindiri cellal ngal e ibada, bi maana ɗi waawata sellude haray no ɓe waɗirta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aɗa nden joni ɓe ko ngal ko yaa ko ɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray jama do yaa ko, inchallah, wa ne yinno nane. Moodi jogo yo ɓee ɗo, min nata ɗum ɓe laafi kono. Onon ne ɓe, ani, min nata ɗum ɓe laafi kono. Na on ɗo aray, ko kore no mari ɗo, information ɗuuɗɗo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمين. Aɗa wacce hakke, en jarni ɓe karamokooɓe ɗo, ɓe fof, kono o sakkiro yewɓe ɗo, kono ko docteur jo ka médecine. Faamata noon, ko jannguɗo noon kadi diina, jannguɗo Mauritanie o janngi haa Allah waɗi o yaari tene ka médecine, o hoori e muɗum moƴƴi. Ɓe, docteur Mouhamadou Abdoulaye Ba, weli ko kamɓe lontiimi ka min wonnoo ɗa, Imar, Jamiatul Imar, Université Imar on, ko kamɓe wonani en ɗo fewndo ɗo. Mi faala ko toɓɓe ɗiɗi faala ɓanginde ɗo ko raɓɓiɗi. Aranun ɗum, ɓe noon tigi jarribori noon e joomiraaɓe jawle ɓen. Haray wonde ɓe ellinoray ko fii honɗum haɗi ɓe waɗa, ɓe heɓi duɗɗalle nokkeeli goo. Ɓe huuwondiri e karamokooɓe goo, awa tawi naa ko haldaa kon huuwaa. Waɗuno mi musiɗɗo men goɗɗo goo neeɓi hantunan janngude. O wi'i yo mi accu, tawi fuɗɗi doctorat ɗum, mi gayna, o wi'i yo mi accu, mi ara, mi sippana men ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, mi o woya. Ay, mi yeetike o, mi inni jawdi maa ndin, eto ɗaɓɓiraani no dagori. Eto haqqe Alla on iwa e mayri. Eto julɓe ɓen heɓa nafoore mayri. Ɗiɗo konnguɗi tati ɗum wolani mo. O inni haa hannde ngol konngol hannde goɗɗo wolnalna ngol. O inni mi, haa hannde mi yi'aala, mi anndaama, mi alaa haaju e ko maaɗa. Ko mi tanƴini nafete kon ko ɗum mi wowlanta. Haa ko welete. Almuhim ka raɓɓiɗi ɗon, o inni mi, o wanno huunde kaari, 10 000 makko dollar no yehi nokku goo, o anndaa ko on to jolti, ko on to jawdi, mi inni ɗum ɗon naa hujja few. Min étage ma wonno nokku kaari o, centre commercial ma wonno nokku kaari o, ko hombo darni mi? O inni ko woɓɓe o halfini ingénieur ɓe ɗum ɗo, ɗum ɗo ɓe. Min gérant ɓe ma ɗum ɗo haa ɗum no dari, ko ɓen gérant ɓe gari lekkol on, o daro juulirde nden, nde daro ɗum ɗo, ɗum ɗo daro. Sa ƴetti jawdi buy, a jonni karamokoojo mo alaa dépense, so tawi si'iɗon goɗɗum haray, haray naa ko juhi. Haray ko mi faala wiide ɗon julaaɓe ɓen, marɓe goɗɗum, mais si ɓe faalama waɗde waqfu, faalama waɗde ko huunde kelɗunde, wonaa obligatoire ɓe rewni e juuɗe amen. Fiw, ɓe ndaara ɗum hakkunde maɓɓe, ɓe waɗa commission, ɓe waɗa compte, ɓe uddita compte, ɓe waɗa commission hakkunde maɓɓe toon. Ɓe waɗa, si tawi noon ari diisinagol men ko honto jooni, ko yalti ɗon kon, ko honto financete, ɗum meɗen waawi wiide ɓe, "Ah, jooni meɗen faala waɗde e séminaire ɗo, wallire men haa sabakaare, ma men faala waɗde huunde kaari ɗo, men adda fof kadi, ko ɗum waɗa." Bi maana, wonaa obligatoire on tigi yetto jonna karamokooɓe, mais si tawi o hoolaaki. Kono yo waɗu. Ay, piiji makko ɗin fof waɗde. Naa kanko woni arande hoore makko, woɓɓe goni halfinde. Ɓen ɓe woni halfinde, yo ardu ɓen noon kadi, ɓe arana ko ɗin projet ji makko. Kono enen ella men on, hawtugol waɗa golle, ɗon en taakanaaka ɗon, ɗon hiɗen lo'i ɗon moƴƴi non. Gooto no waawi waɗde ko tawata arɗo yii ɗum ɗo wo o ŋalɗe, sikka naa gooto waɗi ɗum ɗo. Kono wi'e tato, nayo, njowo, njeego, yo hawtu waɗa goɗɗum, yi'e, wi'e ɗum ɗo haa kelɗi. Dara haa. Aray, no yo wattan kon no moƴƴi, ɗum ɗon ndona hujja. Si tawi a tawi ɓee ɗo sa jonni ɓe siyay, a hoolaaki, ndaaru ɓe hooliɗaa o, etoɗaa waɗaa ko waɗɗi ma kon, telen ka Alla e jawdi ma. Aray ko mi sakkitoto ɗo, fahin ko fii golle kafuɗe. Ɗe jogi ɗo karpeeje. Ɗe, mi neeɓi wowlude fii majje. Ɓay en tumbondiri ɗo kadi, ɓe mi wowla fii majje. e karfeeje adlan. En wi'i mo bee no woodi ko gaynata. Hay gooto gaynata piiji ɗin fow. Allah waɗi woɓɓe goo yanganike ɗum ɗum duuɓi. Ɗum yahi haa hewtoyi ka karfeeje aduna ɗen fow umtaaro, kañum kadi umtike nder ton. So yaltoyay ɗo, si woni seeɗa, tawa kala ka français e anglais ka ɗum ɗum winnda yalti, ɗee ɗo kadi ɗe yaltay. Ko honɗum ɗaɓɓira ɗen? Ko piiji ɗiɗi. Ko janngugol ɗe waawa ɗe. Haala meɗen, ko enen moƴƴinande hoore meɗen. Ɗum ɗo ko jawdi men halal. En luɓaaki Arabuujo, en luɓaaki Portol. E janngude waawi. Hari fokkintinnaama. Kono ɗaanike. Honɗum ɗannini? Hannde kala huunde nde bakkondiraani e jawdi, nde fokkitaa e nokku. Jannginaaɓe ɓen, hay transport ko ɓe yoɓa, ɓe ara ka ɓe jannginta ɗon alaa. Yimɓe ɓen jogitoraali ɗum sérieux. Enen ko waɗugol étage muuɗum, sooda oto mum njana, ko ɗum ɗon woni haaju men. Kono golle ko tawata nafay lislaam on, nafay leñol ngol, haray ɗe minimise ɗum haa feƴƴi. Ko haray waktu ɗen janngen karfe ɗen, marɓe goɗɗum ɓe ɓe finansan en kadi fii no karfe ɗen no ɗe janngiree, ko heɓen ko fawtoren janngooɓe ɓen, e ko sooden defte, haray defte buy winndaama e muuɗum, hay tafsiiru Alqur'aana waɗaama e muuɗum, e defte diina goɗɗe ko waylaama e muuɗum. Si tawii en wakkilike ɗum ɗoo, ko ganndal moolanaangal, ko nafoore wonanta en yeeso, hara yandi so en karfeeji ɗum e adlan, hiɗe anndaa fewndo, hiɗe yaaji, hiɗe nokkeeli ɗi fof, ɗe hewti ka Unicode. Unicode karfeeje kala harfeere winndeteende, si tawii nde yalta e aduna o, ɓe nde hewti rewa ɗon. Nde hewtoyii ɗon e hoore jam, tañinaa kadi nde yaltoyee ɗon, inchallah, e hoore jam, haray on jaaraama. O weltanaama moƴƴi, en jarnii jamaa fof, en weltanike ɓe karamokooɓe maakuɓe, rewtorki Allah ni maakuuji, yo Allah waɗ ɗum ka feetere maɓɓe moƴƴi. Enen kadi yo Allah arsuku en nangol ɗum huutora. Ko woni nafoore argol e conférence diina woo, ko si a mantike ko wowlaa ton ko a huutori. Inchallah, haray en tañi ɗum waɗay. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyi, haray inchallah ko Woni ɗo. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray jamaa on yaafo, en anndi haray e ronkaama moƴƴi, kono ɓe waynondire. Goo goo on taho, wi'en en weltanike jamaa on moƴƴa. Wonɓe yaasi e wonɓe nder ga, karamokooɓe maakuɓe ɓen fof, en tinii hay gooto yewtuɗo ɗo tawa en heɓaali nafoore ton. No ɓe luutondiriri non e konnguɗi. Kono haray en yi'ii ɗo fof, min ko min fof ko yi'ii toɓɓere anngal waɗugol waqfu o. Ɓeeɗa maakiri ni fewtugol goɗɗo wi'a adde, hay si ko goɗɗo maayi, ma hay si ko juulirde, a taway junngo wonngo ley kan haray on tigi towi ƴuwoto. Haray ɗo min ko mi yi'i kon maande wi'eten karamokooɓe, naa non lunndagol de kara jumhuuru on, min mi wona Hanafi, mi wona feere. Jooni julaaɓe ɓe yo waɗu waqfu feere, jooni enen wi'eteeɓe ustaas e docteur fof enen kadi waɗe waqfu feere. Parce que jooni wi'ugol waɗee waqfu addon men gérant, wonno haray sattay seeɗa. Parce que si hawri tawi jooni ɓeeɗa ukkinori, ɓaa min no mi faami, si mi faami yewtere nden, seeɗaaɓe ni ko docteur maaki ɗo, e o mo ɓe janngidi, e ustaas Hafiz Yusuf, ka rewɓe jannooɓe, haray ene tigi tigi on, si tawii mooɓindiraama, groupe kala mooɓindiri, nanondirooɓe, ɗi wonno en fottinoya e jooni wi'en darnen juuɗe, hatonjine juulirde moolanaande wonde e binde laawol, hara naa enen teere moƴƴo woo, yaani ko bee tun magasinji tun, bee sentir tun, ko honde tuma heɓeten juulirde, tawata hay gooto wontaa e naange, hay gooto wonataa e ndiyam, hara goɗɗo fontataa waado heɗoo hutuba, ara e ot gaara oto maa ka sera laawol naata ka juulirde. E ngol leñol ɗo konde tuma. On jawaabu ɗon no ɗon. Kono no ŋalɗini mi tawa onon hiɗe woola fii darno juulirde. En ronki climatiseur ji jeetati ko waɗen ɗo, ta nde arde ɗo ko wi'i torowa njumooɓe. Oya tuma kadi en tummbondiriino ɗo, en wowluno, hiɗen moodi no hersinani en karamokooɓe ara wowla haa ƴaara lakkere, tawa ko tuno hannde nder nde juulirde ɗo ɓe na ɗannine climatiseur, gaawa yiwa dunkiire hoore dabbunde ma wa reedu kolewa. Kono haa hannde iwɗo ɗo o hewta e ɗum conci ɗin ko direct ka siwo ma ko wuppete. Ɗon ko go'o. Haray koye wattay no ɓe maakiri ka rewɓe men. Puuma ɓeyngu ma ɗaw gooto yi'ataa mo hewta ɗon na itte dolo ton yowon ɗa. Itte ɗum e no yowon ɗa. Ta fus ko waɗa. Ɗum ɗo ko ɗum watta ɗum ɗo wo ko mbuuɗi. Haray en yi'i Arafa, goɗɗo darnay conteneur 40 pieds. Ɗo noon, yaaɓe hajju bus si yi'i ɗum ɗon, ko ɓe ngata ɗum ko ampulji no Makka, ya na ɗum ɗon tun. Conteneur 40 pieds, hay si ko carmanɗe ma ba e huɗo woni tokko kee. Ɗum fof no anndi ɗum. Ɗiɗi, tati, gooto, ɗum okkitiri alaa. Masalan, Madinatu, yani, anen te Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ƴefte Masjidin Nabawi, ma Masjidil Haram. Wano Madina e suumaye, ɓee ɗo huɗɗotooɓe fof, a naatidata e tamaroore, a naatidata e footondir, a naatidata e zabaaji, a naatidata e fus. Ko ya ñaamu haa reedu ma ndu wa ƴettorde mo ƴaana, ñaama haa ƴetta tuggordu, yalta yaha. Mbuuɗu ko si goɗɗo, so a ardi e goɗɗum, goɗɗum o non. Enen ɗo, si suumaye hewtii ɗo, nawnaaje ɗen fof ko ɗon memmina. Ko waɗi ko fuɗɗii tun e toori. Gayndo wo ko sattaaɓe lanndo toon, ko hurgoyto ɗi woni. So a addii untu, a addii ƴeew sa'aade, sa nani huntaari ma no sorti, a addaali huntaari woni. Jooni noon haade ɗum ɗo, jooni min mi faala yo karamokooɓe men mawɓe ɓe yaafe. Wallahi ko goonga. Yani on karamokooɓe men mawɓe yo ndaari, jooni kala wiyaaɗo ko ustaas, saasi wo, ustaas wo, ko ustaas a hoore mum wo, fof ɓen ɗon ɗumanno, joŋande mo e mo 5000 francs. Ɓa hannde kam fila fuɗɗi ko 6000 haa 7000. E wata wiide 1000 francs. Parce que sa soodi ɗo bireeji ko 1000 francs, a janngay alal araiki hurufaaji ɗen koyal. Hara ɗa maɗɗi. Wonaa ɗum. Kono jogi 5000 haa mo jow toon, si ɗum mooɓindiraama ɗo, wallahi juulide wala ko faalɗen en darnay. Ɗo yurmi, haray musiɓɓe tedduɓe, en jarni jamaa on, en weltanike jamaa on. Kono ndaaren ko goonga ko ɓee ɗo maaki kon, ko nde fottude wo, ko honɗum fottande nde yaltini. Parce que no ɓee ɗo wiiri, ɗe waawi wiide ɗo, duɗal kaariwal e kaariwal. Jooni no darnanoyde ɓee ɗo juulirde, no darnanoyde ɓee ɗo. Anen kala ko loyru ndu yiɗen, mutabarri on ko Arabuujo. Kala juulirde nde yiɗen, mutabarri on ko Arabuujo. Ko honde tuma ɓee karamokooɓe men mawɓe ko yaadata e njulaajo, ɓe didoya kamɓe kadi juulirde e hoɗo maɓɓe, tawa hara yaani na Arabuujo addi nde, ma jasi ko loyru. Wattane ngilla e ɗum ɗon, haray noon no wona gasa jooni o nenete ko nenete na yawangol yimɓe ɓen, kono yen ndaar goɗɗo, misal gooto noon sakkito, goɗɗo ƴettino Arabuujo naɓori ka maɓɓe woyooɓe walluɓe ɓe heɓa juulirde école. O wernaa ka chambre kotiraawo naɓorɗo mon. O Arabuujo ndaari o duuso. O wi, "Akhi, hada baytu liman?" O inni, "Li akhi." O inni, "Tayyib." O inni, "Wallahi, hadi dawratu miyahi ma indi aqallu minha fadlan minha." O inni, "Alladhi bana hadha albayt wa zayyanahu wa ja'ala kulla shay'in, yani, limadha lam yabni lakum masjidan wa madrasa?" Oya hersidi e makko. O inni, "Wo onon, yeeto koto ma, yon an onon ko on duwaaɓe wallude, na on walleteeɓe." Jooni on, oya sikki o anndi ɓen si ɓe haali lanni, ɓen no anndi ko ɓe taakondiri Arabuɓe. Ɓen anndi kawto waɓe ardi. Ngal ɗon haala lanni waali ɗon, haray ɓeyden wattande illa hannde musiɓɓe tedduɓe, ɗi étageji fof si hawri tawi ɗi rimani en goɗɗum, taw heɓay juulirde innde ngol ɗo leñol, tawa innde nden ɗo mutata haa ñande. Waɗi no yahay kon, ko golle ɗe wonaa ko saatete, wonaa haalaaji ɗin, jama yaafo, en weltanike karamokooɓe ɓen fof, jooni aray en wattani ko ɗon e juuɗe Ustaz Ahmad Ɗaalibe Sow, e watta e maako. Ɓe hinni wala siɗɗo meɗen waɗani en bidratul ula, ɓokkuɗo juulirde kañum tun, nde darne haa nde lanna few, nde uddite, tawa na Arabuujo wo addi ton mbuuɗu. Ɗum kadi alhamdulillah, yo Allah ɗuɗɗinan en sifa ɓe. Jooni aray, tigi tigi ko ɓuri e raɓɓiɗude kon, Allah yo njembe. Allah yo njembe. Allah en heɓu duɗe Alqur'aana ta gooto yoɓata hay ñebbe ñanneere. Donc, aray den wattude micro e juuɗe Ustaz Ɗaalibe Sow, ko mawɓe jonnana en mawɓe ɓen, ɓe du'ano jama o, ɓe weltano jama o, ɓaawo menen mi weltike haa mo goɗen ɗe ɗe wootike. Kono haray wallahi tummidirgol waɗe gel andigol fen ɗo, Docteur Mamadou Baye Salar en hawjino takiraaɓe ɓuttu. Kono menen yiigol wa mooɗon ɗo arana fatunde ɗum no sattani men ngol. Woɓɓe mon ngol ara yiidugol no ɓe la, kono haray tummidirgol onon ɗo fuu, ɗum ina ɗum haray jama on naafi no yawana waɗu toon. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naatitike ko yewtaa ɗo ko toɓɓere ko wiyetee wakfu. Ɓe yewtii en ko wiyetee wakfu kon, ɓe yewtii en nafoore wakfu on, wakfu on ko wallitagol fii juulirde no nafoore. Ɓe yewtii en nafoore wakfu on fii no ganndal ngal yaarira yeeso. Ɓe yewtii en fii wakfu on wallitagol duɗe Alqur'aana ɗen, ko ɗum ɗon wallata kon. Ɓe yewtii en fii wakfu on, ɓe yewtitanike en ka taariika fii wakfuuji arnooɗi waɗeede, ɓe fiyani en misal e Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu. E ko wonaa ɓen ɗon kadi, haray ɓe yewtii en importance ko wakfu jogii kon. Ɓe yewtii en lorra anngal wakfu, ko ɗum woni honɗum, si yahii haa toreteeɓe ɓen toraama ɓe haaɓay, maa ɗum ɓe lannire, maa ɓe maaya, ronooɓe ɓen sennda ko ɓe acci kon, tawa hannde kadi tewtinoowo on ko yehi. Haray ko e manque mawɗo yewtaa ɗo moƴƴa, résumani mo hoore meɗen, waawen yaltinde dimɗe makko ɗen, ko wiyetee kon fii haysi tanfis, yani waɗen pratique on. Aranaa yo wi'ugol fii yewtere. Ko yewtaa o, ko yewtaa si waɗaaka pratique on, haray nafataa, yo Allah waɗan en moƴƴa. Ɗum noon haray jamaa o weltanaama, ɓe ka radio weltanaama, ɓe ka réseaux sociaux ɗum fof ɓe weltanaama. Tigi tigi on ko Allah woni weltantooɗo jiyaaɓe ɓen, o yoɓa ɓe njoɓdi ɓurndi e mawde e njoɓdi. Haray jamaa on fof weltanaama, haray mi wattani micro o e juuɗe maɓɓe, ɓe fama jamaa on, tawi en juuɗe on, inchallah. Assalamu alaikum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.